konosi be wawli mi filli toto mi wi hande o memo yitugi ha o mandili o seni dirale e dow o ari yeso conférence de presse o feri gongaji mawdo gongaji di jama gine o yidinande e ndari en tawi o tugi en o keldi be wi mo bunginama bungali ko hudade o adna ko fewndi do mo kellanama amal acciya kelle helti wi amay diɓɓay woni ko wawande mo fondete madu ko wawande wujiɗo produit ko fondete e pos no pompitorta ɗum ko kanko andi voilà ay mo yaha ƴetta yelam awa piji ɗi fuɗɗike jiiɓi taɗi depuis Aliou Ba ari joni opposant o fo ralikem mo kala no fero konguɗi ɗi andi ɗi anda ko halda kon no firta no ƴawri hino tippori on accay hakke hande kadi e yitidi kono sen golla en famodiray sen golla en famodiray. Alors je vous demande encore de partager cette vidéo au maximum possible partout là où vous me suivez. Si on arrive dans le window inde yimbe mi potina ayono on jokka hajumo on jokka ko jokkio yimbe ben no monondirani jama no décide mo kala no marani goddo règlement de compte mo kala no habbiti koma ittamone munku nge burdo du non mono monani goddo min naka pasando arata winda inde makko ay hara do andi ka onti ki woni do andi onti ki fuddori ko onti ki yarata il y a des propos déplacés que nous ne prenons pas. C'est pas bon. Imbe be monanto masi be ala affaire ko be wadu commentaire be yen menen non mono ni me onti ki gerda e horemo onti ki ndara science di mundi konto mesir tat se ngarti ka leydi lagine nambaraji di mburti problème di beydike le 31 décembre no batto tum menace di walike am kala e kala mum eno wakkilori ono wawiri awado en edike présidentiel lutalen e o page wietedo kumpital haraybe ferike ton kongudi buy jama on jenti kono ay goto commandale commentibe be fo saya andari asende ndirtasi be janga e woni be commenta e woni be repeta e woni mi ko windi ko mi woni wolude angade andaro yi awa présidentiel lutalen holli wo sedi o yona holorede nami woli de ay goddo wola tu ya modernise il non carne woni mone cari ma carne saudita présidentiel dalen hol porto be yibe porto be ko be yiko wo ben kadi yona holorede wo porto fono mapi porto fono jokki hajumu porto be han be yona holorede few staw na wono hidon jodi habbori porto goddum a présidentiel dalen holli on wodum ko fenande ta goto habbor porto hay fus be holli non e tobbere gono nderto o si tawi gine no wawi sanzande hore mum bismillahir rahmanir rahim o si tawi gine wawata ara di bandiji do deja kambe be yanniyeji majjio video ko 40 quelques minutes no kumpital kala yeddudo no wayawde ndara kala yeddudo yade ndara ton ko be holi ko yalla wadi do na français wola mimmi halani no nebi minni sediaw Union africaine Nations Unies Parlement européen il faut ko fenande kono andi awolna yimbe benti be famina ma be andi buri be burma andude ko fewndi ko hara non hay nokku be tippa hay fusina hala yo no présidentiel dalen hali ko mi yewti do ko ka video à partir de 22 minutes ya jentoda o yalando to be don fi porto yidabe be yo porto no jokki hajumu wo joni porto be wonno be baaw e porto be fewndi be hande wana gotu wo porto on walli to ta ko nani wo sigine no fala sanzema ko gine fo immoto joni ndira juude walli ndira no radora mamadi dumbuya awa mi wi ko sati konno sati si mo yeddi kadi yaltinen hedinen jama haɓe nana ayo andita hito maɓɓe go vidéo no ɗo j'aimerais voir les 1000 partages on pousse donc Aliou Ba kanko kadi hande o yanani sasuɓe ɓe ɗum ko ɓe wonɓe ka juulirde Aliou Ba memaniɓe awa Aliou Ba no ukka condini Aliou Ba natani ko ɓenta kon la ligue religieuse o memani ɓe ɓuri komi memanaynoɓe andi mi hari ɗon inna miɗo wasineji min ni on ko faalaɗo dumowo tuɗata juuɗe fenɗo ni laamu ngun no entre leydi e kammo
wawɗo wippade o jogoto fewdo ni ko ɗo woni CEDEAO ɓe lanni hulde CEDEAO lo'i ko présidentiel de haali wo CEDEAO yona holorede wo CEDEAO lo'i hande ɓe ala programme CEDEAO ala dole CEDEAO ko ni CEDEAO ko ni donc daru nani ayi oɗo payku fuuta fenade moƴƴa tagaɗo si basique fenade yimɓe ɓe démanti saymo ay sa daari hunde mandin tum andina jama'o kon fewndi présidentiel dare holli ɓe hota e lagine kono noon ɓe wolali datte taw ɓe jonne ɗon exemple mi anda lamɓe maynoɓe on to wo ɓen kañum kadi yawno mi anda on to yay woni to ɓe holli kadi o hotugol lagine ngol ɗum ɗon no satti o fiyon ɗum hotugol lagine ngol no satti o fonno reni ko woni kon feƴƴude ton hanki ɓe takkakigol ɓe wolno fop min mi weltanike ɓe par ce que min si ɓe yalti ɓe wowli mi anda on to mi jogoto min ko mi anda on to mi jogoto en fo en andi on to jogoto de donc ɓe wowli ɗon ko laaɓi poy o yawgol ɓe lagine ɓe hawja jonnon kadi ɓe landino ɓe fi daɓɓutugol ɗi parti ji a yiɗi sana décrypement liɓugol parti ji ɗi ɓe wi ɗum kadi ko yiɓe habbi liɓugol parti ay kamɓe suudu maɓɓe ndu liɓama ɓe yahi justice haala gasare ɓe ñala ko gerak ɓe holli wo si tawi parti on daɓɓitama haray ɗum ngalɗinaɓe famine fami oɗo paygo sariti dit CNRD tava faire porter disparu yandi walline ɗum mayon andi onon ko honɗum simi waɗama porter disparu ɗum ce n'est rien ɗum ko honɗum ça c'est quelque chose kako fendi monduno ɓe waɗan porter disparu yandi ɓete mi ɓuttina mamin lanna toon ɗum c'est clair kono kadi habbi ɗo andi onon iɗon jalti koni kon feƴƴude lagine sama kala mi hollaw ɗo Mamadi Doumbouya ko wonno black mafia mi hollaw andi onon anda Mamadi Doumbouya ko jonno mi décidi hollugolo Mamadi Doumbouya ko wonno black mafia taw ko ɗon laaɓan taw bandiru Mamadi Doumbouya taw ko élément jo black mafia o yima ɗo ari Mamadi Doumbouya ko ɗo andi ɓe inteɓe black mafia wonɓe Conakry ka no wodi piiji taw dossier ji Doumbouya ɗi memali goy Doumbouya ko bandiru wonno ndu black mafia atota wonde hay honno wiyete hay commandant force spécial on ari o wona altan ko ɗi waɗi onon o ganda Doumbouya goy onon o buye mon no ñuñude inde makko nden kono o ganda Doumbouya taw mi haalani o mo nana haalaji buy Conakry kala sikkuɗo Doumbouya anda lagine min mi jentoto tum mi fanka fiyonde mi ɗaɓɓitani on o photo ɗo mi addimo ɗo ko kaɓe waɗayno renioji black mafia Conakry ko on saayi ɗon mi o photo ɗo ko ɗum waɗi simi yaltini ko élément jo black mafia woni Doumbouya ko ɗum yimɓe ɓen sino yaltini ɗo proparanno wiya Doumbouya ko bandi on anda Doumbouya ko hooreru kilan hari o waɗay clamman hari ko vrai clamman ko ɗum yotton ɗo payle buyde ayade black mafia no wontidi e makko kono no anda sur son nder to non ino ɗo ino regarde ino ndarede piyo yalti ɗo yahoreɓe black mafia no wola ɗo ndal hande so yi horejo black mafia no wola Doumbouya ko boni staya meɗi yiide ndaru horeɓe jeyaɓe black mafia ɓen fof sino wola fi Doumbouya ko boni anani ko black mafia ko ɗon takkana zayon jeya hari o yahay hari Doumbouya iway fode kariya ara ha koya waɗugo renio black mafia ɓe yara bere ɓe fima ganja ɓe inna kadi ja Rastafari haccaka e aduna voilà ande kadi e yitidi e wiya direct men on mo bunginama bungali anda ko geri ko wawanɗe wujjiɗo produit ko fonde ten e éponge no pompitorta ɗum ko haaju makko ko noon hande wiyete live men on hande kadi e yitidi ka 20 o yoni ɗo ɗon andi min miɗo yiɗi on jonnugol info ji welɗi info ji nanotoɗi info ji ɗenɗenɗe hoorema hara wana bambodinɗi o famine onon on anda par ce que fous on anda e Conakry on anda rien restez derrière moi je vais vous guider
je vous donne la route, je vous donne la faveur. Parce que si t'as anda ko ya pose, sa anda ko ya gento. Mais mo anda si genti ke fama. Donc, suka si ala climatiser hara yo anda ko fala. Nini ni me bina kilimo nder gawa wa holore nora ta si me futto yewtu gol jamao. Tere ben kullunku. Yimbe tampu bebe yimbe ndara en konen yida. Tagado si no tampi hara wala anni e mojo. Tagado si tampi tungo ye anni e jimakko di yeso makko hara no hara miruwa. Donc, au bina kilimo na ko bubi. Wawa wolu de ko nanoto. Jama on yida dun tapota partaza no yado. Si jomba do kambani matamono. Andu ko ni ko ngarde no arde. Mo enni mano gayni. Onti gi atoto andu da istaka ka bernande. Mena wonde meden sofi na gucci. Si du fe me buina livito. Men jokka ajo amen ko adnani. Ko adnani. Adna do si bubali la kara buboita. Tagado si sonji kadna wina to aljanna jodo hedoda. Mimi yali imamu mo makkara ko tampudo. Si goddo tun fini tawi tampere wi malakara no habbori mo mojjere jodo hedoda. Be Allah yidi be fo no bunninani be ha bubi jip. No bubi jip. Mo ni man nawna ko fi lette ndar tun ko tigi pondiko. Yummirawo bonko e buy nawna ha paralyse si hetta adna mungon hakkude Allah fenanalima. Yo Allah yobu kala golle munne. Woni ko moƴƴi woni ko boni. Yo Allah dandu opposanjo. Fendu do ni tindo dirde tumbuya o rekila. Kina dum hare hajuma boni. Awa leydi din hande non e yahana ko nyalli ko. Leydi din hande ko fi faya mini mono wona wolede. Faya mini mono. Fawna andimo. Doñorgal ko buri mo ko makanera. Hande non faya mini mono. Ko bengo makko itiniri mo banji kodi. Ko kanko yara ni hore makko. Allah tungandi min pay kusare mi anda. Kono faya mini mono hande mo me yiyon himo suli. Ha depasi programme jidi. Mo suli ha mo depasi programme jidi mo wola gonga. Hande faya mini mono arno wadugo conference de presse. Mawda ye gite makko den tuntawa banji on no rewi e gite makko den ha hino laba. Faya mini mono ari. Hande non goto adresa kisina e dumbuya gwe. O wi dumbuya menen men dari men tawi da feti buri Alpha Condé. Kono non sa yaltirali grand perte ayay ko kan. Ayay ko habbi mako. Ayay polon palar. Ino do video. Faya mini mono no kamba, no menasa, no wola halaji mettudi. Abbe mi holla un video, vous allez voir ça. Vous allez voir ça, vous allez voir ça. Amine. Vous allez voir ça. Et tangate na imbe mai benani. E no gol poster lui il est mort. Fala do yo mai ko adnani nyando imbe mai. Nyande imbe mai. Chaque jour imbe mai na problème. Na problème non. Ino mo no. Pas besoin de ça. Il n'y a aucun deal. A fena fos. Ange sener di ko me jode. Andi faya mini mono. Sa ini ange sener de deal ala kule mo donc wulena. Mama di dumbuya kala yadi do makko mede nganda so wela tame men tonya tamo. Yimbe be futti kay no gol faya mini mono a compris. Baba. Mo holori nyolgal. Epi ko yete ko leggal buku defata nyiri. Donc andi leggal buku defata nyiri. Min faya mini mono so wawli o fewndi do ha yontere hande mi wonan tamo. Min wonde min wonan gol mama di dumbuya wido wada on sal bulono burani mi wonan gol faya mini mono. Mi wonan ta faya mini mono no jale. Mi wonan ta faya mini mono no fese. Mi inata ha jento to lang yo wona faya mini mono. Kono non so wawli en jento to. Faya mini mono goto. Allah Rabbi. Be si pare nyengeli hekki ko angal dinga na wadi mendum anni bawuri ni ono faya mini mono be ko fi tundum ya jonnal be post ma do ara no ande be buri makanera minno mi halanno mama di dumbe minni mo abanni do yimbe fobe yimbe be ala programme kono hande yimbe be no adana mi do o faya mini mono a compris onno faya mini mono compris kede do wande faya mini mono taw awa min mari do no memmino no wola alaji di benda kede faya mini mono taw no mari milita kede yimbe no bawo faya mini mono ka wol
ande mi yimɓe buyno partage na landu meɗen tinnaw ɗo mo yari tugiye ha hay mo feeti fen on faami ko ay Mamadi Doumbouya wi o ko naafiki mi jonnata o poste on anda Doumbouya ko black mafia min no mi haalano mo law andi o moyen o ndaɗo tawi bawuri kan on ɗon o tawi o jonno mo poste ɓe ɓuttira ayon ɗon kano yiɗi guere on ɗon kano yiɗi palon palan taraseji makko ɗin no ɗuuɗi birdi makko ɗin no ɗuuɗi kono fayamini mono nga heɓani poste woɓe arti ka opposition en tant que ɗon jokkude ɗo même laamu kala opposant yawɗo yaadi e Doumbouya ha Doumbouya raɗima parce que fayamini mono alaɗi o wolal ɗo selludale gonga ka fenani min non min ɓottere ɓen kullun no yaadiri noon no jama o faalirano min mi ha jako yo lagime fof feppugoy min mi nami communicanjo goɗɗo goy min komi communicanjo yimɓe daroɓe lamɓe min ko onon ɓuranila onon ɓeelay koye ɓe ɗi vidéo ji am parce que sa nani pay kusare kono wonɓe darde ɗo ɓe min mi yata yaadu goɗɗo de min mi wolanta goɗɗo ko faala nande fi faya min mono no wolanma ko welma min mi wolanta ɗum yimɓe ɓe min ko gonga kam mi haalta faya min mono ba no wawa lekki no wawa kalma min on sonjatala ɗum kadi wona ko anduɗon wona ko rappeluɗon wona ko informi ɗon kadi yo wonan on clair parce que yimɓe ɓen sago maɓɓe ko ya wolanɓe tun ko ɓe yiɗi nande ko min no mi watta ɗum nane faya min mono no yari tugiye ha no ara ɗo no inna jama on hande ay Mamadi Doumbouya les Guinéens n'ont pas besoin de ça fene hay wola ɗum ato hande pourquoi tu n'as pas dit ça avant aujourd'hui pourquoi tu n'as pas dit ça avant aujourd'hui an kadi mi anda ko hande ba ko jango ba ko faɗɗi jango ba e Doumbouya on nantodira heɗe ɗo vite fait je vais faire écouter c'est une vidéo de 4 minutes. Qu'est-ce qui n'a pas marché? Parce que le CNRD nous a quittés. Il a rejoint Alpha Condé. Donon ko bet pale ko CNRD kiti on don awoli gonga andi be wi dans la villa y a la vérité dedans ko Mamadi Doumbouya min mi haldo non min ni Mamadi Doumbouya radike on ka pale o yon se ko yida on yide ton mi haldo ɗum ɗo live on existi min ni miɗo andi piiji buy min ni Mamadi Doumbouya radike yimɓe buy ka pale o waɗi kurwa wiɓe nattato min mi andino ɗum mi yaltiɗo mi wowli ɓe monti piije hoore ɓe mañi piri no sikkude mi anda hande noon ari laaɓude awa ko ɗono men habbino ɓen ni alamo ala haaju hay danguno mari haaju awa ɗo on beppidama noon on yata wondon e Doumbouya sanzinon mo avis sanzinon mo programme manipulon bonnon transition parce que kono wanno mouvement de soutien ina Doumbouya yo wonu transition on ko 5 ans jona e marsali arto ɗo kade wolango yimɓe ɓen haalaji ɗaniɗi mi yoɓɓe no inna ɗo wono il a compris il n'a pas compris mais c'est vous même qui n'a pas compris ayno onon o wi on nanata on yiyata vous ne voyez pas Doumbouya a fait de principe ɓe fo yawno to fi wongol premier ministre Doumbouya e memata ɓe furkan ay chef quartier ɓe wonta ko bandi Doumbouya sali joni noon ko kanko tigi irritiɗo o wi wonko CNRD jogiɓe ko bien sûr Mamadi Doumbouya yo nattaka pale onon ɓe fenoɓe fof onon wonɓe contre pays on fab bonnimo elan on nattaka pale to goɗɗo natta on ton mais voilà maintenant joni on ari on irritike ka c'est pour cela vous devez comprendre que Paye Koussare est bien informé je suis bien informé de ça ko ɗum waɗi si tawi opposant Guinée on jollidirali juuɗe selludalen hooti ɓottere ben kullum ko wonani on min mi haalani noon de gere wona hakkunde men si tawi on añani selludale laamu ngu on añani selludalen wallitagol mo fiino laamora o sikkimene men jokkayo ɓottere ben kullum mi wontida e laamu ngu men seeka on hayona min waɗa menti e nder ɗum mi rewna kugare e hoorema gasata ay ɓe fuu
ɓe ala no sekkoji fewno selludale woni to ɓe ala no sekkoji hay ko 2 contre 1 hari ko 2 contre 1 fappo hari ko contre selludale woni contre selludale 2 contre 1 on connaît l'histoire de notre pays joni ay ɓe tanjini ke selludale ngarjata e joni ɓe yaltude ɓe holla sattere hunduko tere ben ko manifesti contre fiono ɗo yollamo opposant guine fof mi noddanta manifestation selludale ngartade noddata mi yata mi manajata mi parodisata ɗum kadi mi fil andi min mi firtali alanka min toujours miɗo même programme mi nami Ousmane Gawal de min nami Ousmane Gawal il faut que ça soit clair parce que jama no sikkude hande kadi enen ko yimɓe feetuɓe ono sikkude artaɗo wonna en haalaji ɗen nanali hande yewnoɗo wi wono Dumbuya no moƴƴani lagine simandu ko projet moƴƴo no waɗiri ni Dumbuya ayno joni Dumbuya wi no mataɓe ɓe wonde contre min noon hara ko mi wonno hande Dumbuya hara ko mi wonno Dumbuya mi darnirte no hoore nde ko mi wonno Dumbuya mi haɓɓayno koyɗe ma e pick up mi accélére ha ettaki par ce que ɗo ko foutaise o yata duufon ha haaro aɗon ɗo wona noon jamon haalaji ɗi kelɗa min faya minimono Mamadou Silla yimɓe buyno toon ɓe wela Allah par ce que naye ƴettu bondere ɗen tun fawen e neɗɗo goto ɓe tigi ko halkaɓe gerdaɓe honɗum woni ɗum honɗum faya minimono mari ko wowla si mi guinen no innano il a compris qu'est-ce qu'il a compris quoi c'est malhonnête là na o falano piide Habibou Marwan o yejjiti ɗum na o falano piide Habibou Marwan ka radio Juma FM o ganda on vidéo o attaque Habibou Marwan o falamo piide si tawi o ganda fi ɗum si tawi o ganda fi ɗum haray mi andina ɗum mi halda dono wonɓe seragal taw min mi gollidata e Ousmane Gawal hay lakara ha joni Ousmane Gawal ƴay lande ɗon patron Ousmane Gawal min ko pettiunga tamine dalle guerre min Ousmane Gawal ko pettiunga o rewata e laawiya mi alana ɗum hande min Ousmane Gawal dalle vrai game ko pettiunga o ittatala ngay ɗo min o ittatala ɗo de Ousmane Gawal c'est moi qui le dis so dari keɗa mi woli o susta jabade est ce que ɗon andi ɗum min nami pulla fulɓe ara de min Ousmane Gawal somi dari keɗa o ittatalan ɗo min ko mi Mamadi Dumbuya mardi affaire Ousmane Gawal dayno gonon kon puloy foy pulo jokkay koye yimɓe puloy waɗoy koye sere wano wawu ɗon rien min Ousmane Gawal ko pettiungal ley o essayino tawi o gaynta tawi min komi feetuɗo ɓuurimo min simo jangi mi accaka e ɗum min Ousmane Gawal ko paccal min ko Ousmane Gawal besoinier mi besoinaki e makko de Ousmane Gawal hande c'est lui qui a besoin de moi mi meeɗa besoin nade Ousmane Gawal si tawi menen ko Mamadi Dumbuya men mardi affaire na Ousmane Gawal gollowum simple e maccukum Dumbuya simple kono haccayon kono Ousmane Gawal wolanta jento menen wata wolde yeeso amen ce n'est qu'un vaurien ce n'est qu'un traître ce n'est qu'un simple escroc devant nous Ousmane Gawal parle pas si men wowli il va se taire mo andi ɗum minen ame yimɓe noɓe jokke kaari non minen komi leadership mari principe ji Ousmane Gawal so dari keɗa koyo mi wowlu o jento minna ko ɗum watta Ousmane Gawal alanɗo yeeso andi min hay si men fondi mo andi je suis pas de son génération déjà ɓen fof ko duwa ɓe naade de maison centrale mareta abbe tout l'avenir nous dira o yande manjasidi ɓe ka il est proche de la maison centrale maison d'arrêt de Conakry joni habbo ɗon boya maison centrale beaucoup de personnes vont aller là-bas ils vont se reposer anniyeji maɓɓe ɗin ɓe hettay anniyeji maɓɓe ɗi ɓe anniyani yimɓe ɓe ɗo sikkude Allah no habbiye Dieu va nous soigner le médicament Dieu a ça hande na manjasidi ɓe ɓattike maison centrale woɓɓe gawi o hewtoyino to ko to yata o fowto maninkajo e pullo ɓe geray maninkajo e bonnuɗo laamu maninka ɓe geray mayen tum l'avenir nous dira jooɗe wiyo ngo noon no natiri ni no yaltiri ni
jode dum sikon la vie est limitée là don sikkude on do mari hakkil buri guinéen fop don sikkude don joji don sikkude la vie est arrêtée là jode wadgol man jallaji suka jode toragol jode excellent simi hande fulbe no bara yimbe fi yidugol e Ousmane Gawal ma puloy no bara fulbe fi yidugol e Bawuri no yurmi mettiti la mi ya puloy yimbe ara no fala ya de yida e Bawuri malgré ko fulbe nafi gibe c'est normal parce que nous faut mi do observer je connais mais tagado minko ko mi halta kum sa yidane tayidu ko mari ko je le dis 1 2 3 4 5 hande non mi haala ko fiyon moni haalirde dum parce que do woton yo alla dando ko wete ko macca kangani neddo siko maccudo hersata tagado duwa hebule ko wete ko hersa mede mari macculi fuyanteji di pita di abbitika ka Bawuri di yata di toro fi hondu kerari wala no mo campagne hari avant hari yido Bawuri imi yida dum goy mimi yida neddo nafi gijo be yato no be na be ari mo hiwragol kono addiranto mo habbere goro ko karamo ko mo ka gonno jannio Bawuri ko karamo ko lekkol ka ko karamo ko kadina kono na banton ton kabbe goro yigol don ari hiwragol mo fi honno ko fatunde webi ono kayido wodo holla yimbe ben ko bolonda kayido do ngandintinno e yimbe kayido wo hido sofintinno bawo yimbe fi wadugol nafigi yagal fen wadan ton do ngandi o yidano do ngandi o wela taw do ngandi kaka groupe an tawado yalte nafigi yagal mi hala ni on cerno Mamadou wela tala ngomo dingirawi tay no hida fala hebude mbudi hida fala yede enkoy mama boboyma yaw yido o wallete heba Bawuri heborta hay sadaka hay da Bawuri sadaka nagge ko sadaka balu mo jonnatama terte dum acce yahugol ka yimbe o yidabe terte yahugol famina na yimbe be ono buri mabbe ala do ngandi ko fi poste be don do andi ko onde be wonta do ono now garantie da don tawa ko bonni lendi inu no metam mi da siga be yimbe manu hande anya fala ka Bawuri fewdo woni ka opposition ki kala on kun hayli no do ha tay sadaka itta o jonneta Bawuri al jamansi definire tew no datam Bawuri hari hay parfum o wata hebude hari ko parfum bismillah o wata Bawuri no marno bemalo jindidiro ngay magal hakko na kilfo andi fi magal hande a watti jawde do ve a tipo do habbiti ko siddo mo alla non Bawuri o ko yangodude aduna tampudo lettido ha hido ya do ngande ka ministère makko habbito don o yita hay manin kari be yida fore ziara be yida pullara o ina o yita on yidanto ono yimbe wada on tun desi est-ce que dandi da way wonde premier ministre est-ce que dandi hande da way goldude tumbu ya wawa Ousmane Gawal est-ce que dandi hande tu es capable de quoi Bawuri na jinna na malaika on sigama ono yanta biro makko e joda go yakko ma yido ono yidanto ono wadantama ko yo jettu ka wujji don okore ko yo jettu ka wujji don wadana yara da wada barka ya tawa wujja be wujjo on tawa ka haynoku ala ka hikkido mimi yidadu mi mo arido yimbe be nodira yimbe me yida midi misali mi dabbitata mi fala ka yidde makko yidu gole Ousmane Sonko buri mi battade yidu gol Bawuri mi na fer si do mimi yida mi tuwa mi uditino hunduka ko minni o wela tala mi dam mi fala ko mari e ko dabbata fap c'est Allah no way non jikuma ko wela Allah kono mi hala no nafi gibe no nokkeli buy kono caméra de surveillance yaltinayo mi ya yimbe puloy no yaka ministère de transport ina no ari wura gol Ousmane Gawal ko fatunde webi ka on anda ka makko on ya tonto ya gol jodo ton be jodo e couloir di fo e fuytugol hara be ittiri nyebbe dum kadi kelda fami no yido yidima do andi ko fenande hara don ittiri nyebbe don fuyta ko luubi don ukko yimbe be kina no hara kina mo fono wadi sikko no so borti ke pade mon de luri ndi hay junju don pade mon de landan hara ko landan junju don pade mon de bare jetta jakka hakkene ko pade mon luubi yimbe wattoto be pade be watta societe yimbe tunube don sikko de on sepay de kilométrage yaw e ministère nato min son fijiri la mi lila yo hara so borti ke do pade mon de goddo ko ma on tigi wada kilidex ko kide mum
yimɓe marɓe diide e koyɗe yimɓe marɓe fara yimɓe marɓe fara e koyɗe mum yimɓe luuɓuɓe sukaaɓe ɓe loototako non mais so faala o monoto ko mi andi kon fop mi wowlay min mi suuttako man kono woni ɗum kono goɗɗo ƴettita paɗal luuɓungal yaa e ministére ina no ari hiwragol ministre o ɓeera ɓe jooɗo ɗon e julle ɗen ɗum kadi ara si ɓe landama kon ɗum addi ɓe ara ɓe anndaki ko ɓe wowla yidde kadi ngarti hiwragol ɗon ndaarigal ko onon controlata ɗum wallahi ne mo laami ke ndi leydi lagine sa hiiɗaka a yatta e jama o ministére ko ardete ko fi golle ma fi programme ma fi rendez-vous kono moɓugol to mayma ɓen ɓe ƴette mbeɗama hiwroɗen kaari min ñande mi ari Conakry yimɓe mooɓi hiwra golla billahi ko gage lacrymogène seedirte min siko min par ce que min aɗa ɓay ko golla honɗum hiwronton yimɓe onon ko fiyonduɗo yiɗi hiwragol yimɓe fiyonono ɗon mo yiɗo won haɓɓitoto ko ma salmodiron e on tigi woni waɗan toon no min mi huliyo kono mabbinta yimɓe ɓen ha ɓe ɓura ka ɓe duwa wonde ɗo koni mabbinirto yimɓe ha ɓe jiña hara e okkorɗaɓe ndiyan e potiruɓe yarta fela on noon wownoɗo yarde e ɓundu watti yarde ko yaye koma on tigi feeta wownoɗo yarde ko yaye monno wownoɗo yarde e ɓundu ndiyanɗa siwaka sippa wiyama kañum ndiyan koyano mari microbe ko gonga mo mi fela o ñaame ñebbe fuyton hakkunde ɓami min noon min mi sortayon e ɗum mi sortayon e ngal naafigiyagal mo min mi wi si mi tippi Conakry goɗɗo arino hiwrola ko gage lacrymogène sendatama yimɓe ɓe ɗum kelɗa joni noon laaɓa joni ki e ki watti kadi yiide woɓɓe no bambana Mamadi Doumbouya en kamen ɗo manifestetake Doumbouya na yandimi jeejima ko mi warima ko ɗum woni hakkude mon Doumbouya de kanko na pagay Doumbouya wona selludale nde Doumbouya o na defi on falaka manifestade ɗon fala manifestade kono susta andi wiwgol watta ma susata ko piiji ɗiɗi fof no andi Conakry no sattini ha sofida an e min iɗen andi kono noon en haldi hande kadi torodirgol ngol acci kayiɗa Conakry o yimɓe ɓen no toro grand arrangement minen namen dadditorɗi minen namen sentir minen mi wata arrange de Touba famine fala ɗo yo arrange hoore mum hande kadi komi torto jama o formellement interdit dans l'institution de transfert d'argent ta goto naɓa goɗɗo mbuɗi Conakry ta goto okkor hay goto hay bolondama on taƴƴodire inu ka orfele wiwa ala nene ala baba an famille ma o fof maayi ay ko ɗum wonɗo yaade wolon Europe so yiyanki min ni nene ala baba ala buyno waɗi ɗo nene mum e bemmu on fala natte dossier ji ɗi wowle buyno ɗo ɓe nino wa nene maɓɓe marino keɗa sikkude men anda hara nene mon no wuuri babe mon no wuuri yo nene mon e bemmo fof maayi ko ɗum landore ɗon kaydi leyɗe perte ɗo ko gonga kako fenaɗe ɓe yewo nene maɓɓe warama ka stade nene maɓɓe violama nene maɓɓe no naadira yaltiraɗo yahi fof wari nene mum joni en fof koyen aliyatima en foppi koyen aliyatima joni ni kada goa on kaydiji buymen ndaar woɓɓe no wi to wo babe mum warama nene mum warama bappa mum fellama kaari tufama ɗum fof min yii joni noon en fof en wari mawɓe joni mawɓe ala Mori Sanda holli wo nene mayɓe ɓen e babe mayɓe ɓen ko Mamadi Doumbouya woni nene mon e bemmo mi nami wolde ko Mori Sanda par ce que on anda kon waɗi a Mori Sanda woli ɗum ka Mori Sanda yahi darugol immigration kono ande mi wonana senerde mi wolta kono ay tuyiɓe ɓen fena ay on fena si Allah jaɓimi hay portoɓe ndara e 2025 si porto darata en komi ɓi mbabba min hande kadi si goɗɗo feni fenade mari ton ari ukkikela mi yaltina dossier ji mari et puis double problème ko mi won ɗum mi yafta min kala ukkiɗo ɗan hande kadi sabu probléme um goto mi colonise ay continent min mi accaka e ɗum sabu probléme um gotum pet mi waɗa e piiji fof bona Allah e portoɓe nanu pular si Allah jaɓi o luttay nande ko wolte kon par ce que penale buy men kalita e ɗo
yimɓe yawoɓe ɗo wola fenande wara nene mum e ben mum e miñiraɓe mum fof ya la famille kene min ganda fi ɗum minani hanki ɓe piira wo IFDG no yeyde carte jamum ɗen $250 kene ko cadeau joɗɗini fédération ji ɗi ko cadeau e ko ɓe joɗɗo ɓe ndaara o ɓe yewon carte ji ɗen yawon wiyo nene mum e ben mum maayi walle men min heɓa carte ɗon fi Allah fi komin landora sukkar min ni o yaltuka selta mi wowli ha mi ronki mi woni e anglais mi woni e français mi woni e chinois ɗon sikkude Amérique fenande no ton Donald Trump wi kala mo gollata yalta e leydi na on maçon na on ferrailleur na on dogina e oto min nan si Allah waɗano yimɓe ɓe ya Amérique mi tortono yo soodu weloji waɗon librairie mo kala e welore mo dogini noon ko kilimsi doginta ko welo koyɗen helay ay mi fenanali kadi kilimsi depuis o seedi halima ba kille ɗen tabi tak grand jon mi mo posti ɗo vidéo hoore a yurmimi depuis o seedi halima ba kilimsi depuis o seedi halima ba jangala grand jon koyɗen heli mi yimo ɗo e laputani har mi humpitaki awa o rewɓe sa ƴetti ɗum a fixi e ngandi mandi a gollata a dikkata a wonta e jam ti sera perturbé depuis kilimsi seedi halima ba il est perturbé grand jon joni o rawnino pen grand jon ay mi yimo ɗo adna yurminmi mini mo awa opposant jo woppuɗo laamu iye kilimsi a wiyay ayay prometteur perduɗo concert ayay prometteur perduɗo concert ay mi yima billahi wallahi tallahi ɗon andi noon si prometteur perdi concert haray artiste e manager ko yo préparo ka longe wattere ben kullonko min ni on feɗuɗo ni kilimsi no wawa prometteur perduɗo concert ko ɗomi wolantama probléme o depuis o seedi halima ba marchal grand jon ko minani o koyɗe ɗiɗi no heli propre rétablissement c'est grave yimɓe ɓe ngala yurmede yimɓe ɓe ngala yurmede jama yurmodira no ma si goɗɗo yiɗima ha koyɗen heli an kadi miijito tum anna ko yurmodiral no ɓe jiwɓe no hulɓini jiwɓe ɓe seeda e ma ɓe vansoma fi goɗɗo min ñande mi jokkodireji o vansimi mi hukka yiite makko siko min ay mi hela yiɗir kunkum min mo waɗila mal mi waɗa mo mal min mo hukkike programme jandi mi hukkoye programme ji makko ɗi min mo hukkila SRS mi hukkamo SRS mbi partout lakara no waɗi o yimɓe ɓen a yiɗaɓe ɓe soñde ɓe lettama ɓe bonnama ɓernde nde jokkugol ɗo rewɓe ina no nawli innaka min hay famille yango minni mi sokka juuɗe kala dekkonɗo parti ji an ɗi minna ya yahu fi honɗo min mi yiɗata goɗɗo ami maaya Allah danda hay min mi yiɗa goɗɗo ami warto an hara yiɗa weli ko foti min mi watta ɗum simi waɗa ɗum yo Allah tawte afetengal angal waɗama dow min mi yiɗa ami maaya ma mi yiɗa ami hela koyɗe an ɗen wattere ɓen kullunku mi heɗoto musique jeli sayo mi yaya duwa mi ɗaɓɓa écouteur sappo mi waɗa e noppi ande haɗa mi nanta ko yimɓe ɓe wolta ko min mi yiɗa maaya non andi enen ɓe worɓe enen kadi e wona e pré divorce golgoy ɓe yattum mi faalama yaade wiya mooɓu min si Allah jaɓi ñande mi jombi o mi yaha mi hay kadi meuble ji fof ko mattila tum mi andata ɗum mattila simple mi wallina amma ɓay tun almuwara ala bife ala guettoru ndun ko wali sun gotungal dorta table à manger là où c'est couché terminé parce que yimɓe ɓen addaɓe kama hollaɓe ko foti tum ɓe ina ɓe yahata wonde laara on a besoin de la liberté des fois on a besoin de respirer kono yango dal ha mayidal kayda oɓe yimɓe no inna e goɗɗo jomum ɗum noon hara sa jombi fuy ɓe wallatama no wondira e ɓe nguma sa mapike ɓe yaka puyɗo min ñande kala goɗɗo fillitanilan ɗo jombo mi seeka e hunduko mako kayɗo woɗo ɗaɓɓa orduji waɗa yimɓe yan noon nato yimɓe ɓe probléme e souci e stress e ɓikkoye wullay koye ɓittinon jama ma ɗum partoɓe no windi ka constitution maɓɓe ta goto dowlu goɗɗo Afrique ɗo ɗon haɓɓiti ko Allah ɓuri ko c'est à dire way ko wat saseri fof kono arta firtidira Allah no fawi en dumbuya
ɗo e jama on piiru fii ɗum sukaɓe wiya jombata en tant que Dumbuya e waali ka laamu koyni golen ɗo ndaare no jombiron min si goɗɗo feetiɗo anel dilan ɗo korɗo ma mi anda ko feetuɗon onon hiɗon feeti ko foti onon ɗon feeti ɓuri almuwa yimɓe wawɓe a rétroviseur ji no wonde o wela faamodirde ɓinga mi fela on noon si fima o cigarette watti wattugol henken hatta hakkille ɗe yaha sa fimi cigarette hatta e joni a ñawloto beere ko ma wola ko boni waɗa anniyeji hakkaɗe maɗu ɗum kelɗa e bolonda si goɗɗo watti fimude cigarette ha o watti jokkintinde beere haɗana ndiyam accumo ɗon ñande go arte ɗo wiyama Bernam be wono tippori Barça komin haalanma ɗum ma ñoƴƴen piiji ɗi ay si jama o yaada ɓe famodiray min darɗoɗa moni on tigi yay ko mettata ɗum mi yiɗano yimɓe ɓe wayno mi yin koye gono yalanolam mayde min mi mayay goy kono noon na fewdo faala ɗon ɗo min de mi mayata wona onon landeteɗum kayra o ko yin koye no inna goɗɗo no va mourir yimɓe ɓen goye mayay kono kala mo Guinée yelani mayde on tigi mayata hega maɗo harano Alpha Condé mayino harano Alpha Condé mayino en contre en e yennay nene fenɗo koyo jama on seekodira min mo yelani kelam mayde Allah walle hara yiidare se yiidi tu vas voir ɓaɗu ko ɗum monani goɗɗo mo waɗa ɗum hay fuy kayɗa o yimɓe ɓe si ɓe yimɓe ɓen no ndaare ɓe mono kayɗa oɗo ƴetta yimɓe exemple yimɓe perduɓe tu ƴettoto yimɓe exemple min ta goto eɓɓidiran e perduɗo aduna Cristiano noon mari ɓiɓɓe kono ala ɓengu yimɓe ɓen terto ɗum ko Messi yira ɗo ɓengu yo jama on heƴu yo jama on heƴu yo jama on heƴu yo jama on ardi hakkil tabita ñiiɓa e programme uji mum yimɓe avancirɓe ɓawo bon dans notre pays chacun est effacé chacun a évolué joni laamu ngun jikkini ke kadi jikku bongo kala mo ɓe nangi ɓe anda fi makko Dumbuya kanko sama kala ala hakkunde men sa yimɓe ɓen no wasinedi na Conakry Dumbuya kanko sa wasinedi mo mari payle wiyeteɗe blende équipement de kidnapping ɓe nangima fenowo yiyatama ɓe fusa e parabrise ɓe yaltina goɗɗo sa opposition on fof no huli no woni sera mawɗo waran koye jungo giɗo Dumbuya to ƴettude leydi o hulɓin jama on fof o addi yimɓe buumiɓe yimɓe ɓe andanɗa hoore ma ayata goto andita wonde a fotta nene goto ma o bu'ine haara anna ko kanko ko tuma hewtoyaka kaw o andita awa mi haalanam 31 décembre ɓe fuɗɗike wadde patrie général e saare Conakry nden ɗum ɗon no yurmi ɗum ino yurmi net ɗum ino yurmi ha joni darane en Conakry woleɓɓe fo joni winda ɓarguintinnamo kala no suuɗi no enna hegra wallu men ɗo men heɓa ko men ñaama men susta jindude mi watta min kala men min ɗo guere ɓe geyay kala wiiɗo ɗo kañum no gollande goɗɗo goto gollanta goɗɗo faami goto gollanta goɗɗo Conakry nge soƴa yo ha ndaron 18 heures min miɗo ka climatiseur an ayno ɓonni ni miɗo janga bo miɗo annina seeɗa jore ɗon nani nde nge soƴe lagine wo nangue garay ha 60% nguledi 2025 ɗo so Allah jaɓi jama on fuññe Conakry son seedi e ngi nguledi arayndi ɗo on fuññe o fof mo garay ɗo ŋaaño si Allah jaɓi ɓe gaddana on puƴa wiyeteɗe mameti hikka si lagine wuli acciti ko puƴa wiyeteɗe mameti ɗe garta e dande monde yimɓe fuññayɓe mi felanari mama wujji ke produit Conakry sumu gongol accumo ɗon tu tawa ɗo ne waɗi tache noir tache blanc mais gaddana on puƴa wiyeteɗe mameti par ce que on sonjoto oy koye lagina yiya hen do ala wifude jama on no ɓitti ha jama on no nervi mo yiɗa yimɓe yawɓe uppoɓe ka cangol demu dula yimɓe salteɓe tagaɗo yaade la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam yimɓe yawɓe uppa demu dulawol yimɓe ɓe ya sofa dow yimɓe ɓe yara ley
ngol changol yete ngol demu dula kono ngol fudiri non kono ngol tuniri yimbe be yaay sofa do wobbe yara ley chango ngol ko demu dula enete position numéro 1 don andi ngol changol demu dula wol tuma ngol ari sare tay ko changol wuppoita demu dula ala no hersini mi ko kona kiri tumi go no ya loto yo changol min depuis mi al Senegal do ka dus mi yata mi loto ha mi la kono min suka yawo loto demu dula wala no wala ukade ya changol wuppo be bi mécanicien yimbe souderbe yimbe rondo to be jalde ongeray yimbe yawbe loto chandi ara na futa an iwa futa ara hako na kiri tawa ko changol yata loto da tawa jiwele korte no uppato robuji be uppidu ngaye monde medi ma wide wanarutu bombe be woni wadde do nga holta kona kiri yeta mono fala yennay do hana takayalti do mimmi haccaka mi wonna yimbe be gonga min hande kadi sekere ala kuneme misi mi do don pungara ko demu dula loto to don ka chandi kala mi do hajae min loto do e chandi ma e bade telen koronti to yimbe ben ka bade yata loto goddo ya soda o mo safunyi ma saba ya ukko e gate mo kike gate kono loto dala yimbe wujjaybe wano matan do ay garu da auto albe itta pinere de wujjay fetere hakkunde matan mimi wujjobe o aduna mi yali wano matan mi ngay galle asino matan mi yeye matan be wujjaya hendugo matan hay kufunde be wujjay matan sa gari do ya garu ara be wujjima matan hay retroviseur auto be wujjay kine no boni mi anda tun ko be buri dudu de matan kono wujjay be no matan no rewa mawbe rewa faybe hay rewbe be wujjay matan sa dari ke be bortete alaba mimi ulinde sare la gina yo be bingen ça manque encore matan mimi mi fala ka on quartier mi ngay biddo ngodata matan jiwo ko fo yeya india yeya bantara defade yeya mboyi ko beta ko ye fure sa hewti matan bimbi Conakry no buri ambulance no wodi quartier ji Conakry ta wodu few ay goddo commence du yeetu matan dabondie aéroport poré impiji do fop ta goddo hod parce que ça wodi mun aninse yimbe wujjaybe tu woni edu Conakry soda pantalo watto da wuppa mo lila goddo lilta mo yaada mu min kam yido min ndi leydi do min mi wonta do jama on noddindiri yaron ki min mi wonta ka goddo wujjata chonci Conakry wuppa lila goddo ara lilta yaada mu anga ulal wala kun mal soda pade lota de lila goddo lilta de iya on tigawo ya ma wujji pantalon accay moto sarde no jibi tampere de no dudi I know we nantonirta on va lire l'air dans ce pays di lady do dumbu ya va nous redresser il faut kitani ko yete ko refondation opposition on non wayi opposition on nervi opposition on nervi hande ko parti IFR yari tikila ari no wola halaji yolo mo yalama ni gasali nene ko si dia toure mi no kamba na mama di dumbuya be marno opposanjo wonno do IFR no ne Seku Yaya sagande don wola wo onon IFR hara don noddio Seku Yaya be yawno abe yurnini mo lakara be wi da ka lakara ni Seku Yaya ka redu mon dun tajunodo ko ay tetekidi ngo fala no dogude ka hurgo tetekidi ko benta kon le tete dans la vente dingo fala doginde ta be abe yurnini mo be yayira o ni o be don ko lakara no kanko Seku Yaya ari ko IFR aduma wuli unduko har sanan wonno wola Mamadi Dumbuya delen kam bandi jawri ni tippori ni be yokke amun tanna
andi dumbu ya ha o jako black mafia o jeya o yadda ne la yete do seku yaya maado be darniri mo horde ka katol je be yaltiniri mo pilot en tayno nyami bonga hoccimo be pimo e pick up danewal tay tatino ba be hoccimo abe addimo be hollimo lakara be yida ko lakara be accitimo ne ko wiwno yimo naw o ali on suma ko sa Alfonso Salu White woni ministre de la justice ay be nabimo be rewnimo e laawi di be hollimo ayo yalti be memi do o wita himo naw ni dysentery o yi mo nawni karedu makko dun tajuno do ngondi kali andi nawnare wietende den kulol tay mo nawni kulol ayda andi toujours wobbe no mari do anene seeda sorry on haldi fotti be akkiti o yalta be ndara ko gerata be windani mo ordonnance délivré yaltugo lendi be joni mo passeport o yey ka aéroport be retardi mo 30 minutes be tay o do ko huldo ni après be jonne inscription be inni haray yo yaltu lendi ngo ya o nyawndo yo ayo wari do min ma tay daro darna sa o yawno do buri pays sappo ayo hola ka yo mo hola ko fe iko o yey do o walle la mi da embalo mi hola na mo ko fe iko o yey mo filto be wadi landu communitaire yayi on the way do mo yide o yata LCC no kindia LCC on don hay RPC yejitino mo andi on kadi ko hakkado be nangimo be acciti mo sikko dey be weldi be nangimo kadi be ya hikka non ayaltata na sama kala de LCC nyeloy goddo yali benta on andi sa darto to lama jetta e ela kono an ko memmi goltum pankare LCC wo ko pinka be nangidimo ko nantata e mu inno mi ala pinka mi ala si sener de nangida hara be monani lantu sabundu ko anko ay mi don dangereux mi ukkidiray mena me waddidiray mena me de edi hadaadi di fo mena me ukkidiray leñi me wada pankare me nakari ida kare enen fo en waday do enen foppo en waday do nge ukkidiray yim enen ko welata e wo ko gere e ida pe ko do windi ka kaydiji men enen en hersira e ko watten ko enen en ukkidiray yimbe en waday pensare en ukkidira jama enen ko woni golle men de en warata hay goto kono haala en accata walo tako enen yeso men do haala no burani en nyamete haala no burani en nyamugo e yenna ta no yimbe ben kono en sabotay yebbe welali yebbe kelda stano be monani en hala be monani en tu kono non menen me waddidira de kaydi jamet i winde min dal no yimbe ben piru ko mi be fala yo be piru si welali be yo be piru ha kono ino gol wada manifestation yata ka pale wadi gol manifestation français américain faut ça ne sert à rien c'est le dalen hali hank ko lagi de yimbe ben yimmoto si be fala sanzema si be fala be jodo be ndara ko chak be wi non changol ko wawa ma ko alumbata ayiltota ko dum ko fenan haray dumbu ya ikakadi o sanzi ay kanko toujours mo mari cassette keso mo tegana yimbe be ko lagine hebi e pialla yo nena jara. J'aimerais voir les partages yimbe marbe fo compte yalla defo nyaaba be yimbe wado be fo compte jindara yimbe alla yo aplo nango hara on darta telephone torki alla fatiki alla yo nyaaba nango ono be yimbe wado be fo compte ji yenna yimbe nata ka profit mabbe hara yata foto mabbe torki alla ay dareni ko nafi alla sa tora ma yeso yimbe ben jaboto
alla yo nyaba nangu be arabe ndarta ekran sakko be yenna goddo ma do ngala ko jetti telephone yenni goddo ka ala kadi ala ekran kono non andi si nyaba nangi ma su standard de telephone ara gita de nyerse de wada nyerse c'est important kala ndar do la tayno monani si ay minni yo yaltuga onanata mi huda yo min engere mi ani anton ko boni de jama mo kampana dumbu ya menzira enan ko adnani fo nande on ko criminel de ko black mafia o je on pousse ay godda o mal on pousse ta oremo on abata oremo ko jahannama to fami on pousse manjasi be ha o sokam on pousse fo din kemenge ha ona tikas godda ndano wurno mai billo ba pare onon ko fiyon non wadanta dum oremo ko yon endutu yo yimbe wad fiyon ko fiyon non do woni mone jama on tuino kari wadu mi kondana presidential dalengo si beni be hotta ende aya mitigi minni mi hotta min sinara be habba be piye avion do wadda kono si sobe ala mi yata enen do fo goy den dogude lagine ni e ngala tu wolde e fo me yiden dogini e nganda ko jelo yari Nicaragua yar be lagine be fo no faala mo wujja kono goddo yata wujjetedo ni kono akiri yimbe ben joni mara buudi fetere jon jama holondira ko kono akiri yata nene biddo holondira baba biddo holondira goto holaki hay goto nini mo kala no faala mo wujja kono akiri sarde woni sare voler jonna be jodo be ya onon do huli onon hula wallahi onon hula do lagine idon lagine don jinda to idon wadde ko faala do wadde VIP minno ma na commerçant na opérateur économique na SAS na julbe na marbe fere fo dogi yalti leydi si buri do seeda ay itota yata goddo lagine dumbu ya non o holli kala yawdo landi asile politique be artiray fuddori lammi do fo be moba be signa kaydiji be na leydi ngala problème be natta ko do bono yimande lagine c'est un paradis yo ande kadi ari da yenna mi abbo mi bloqué ala anganki arno do yennu do de kadi ayata landa très bien dans ce cas ande walla yimbe be wodi yimbe tawbe no moni tum minno si go no moni ay mi ngara ni nyawla kima hari mi do fala ma bloqué hari mi ronko yiwde yimbe no dunna hadan la capture jima hande non ko commentaire goto wadda mi nyot jamma sila mari berde maida moni dumbu yano do inta holla berde min ko alla mi holori sai do monanomi biya mi ko mini dumbu yano do ko mi yawido wallahi ko mi yawido tawna non do mari berde ma hara don determino ma hara don holi hore mo wallahi pale Mamed Senko majjinaki kala kadi majjudo meden mari GPS men nabante dumbu yano 3e kako 2e étage ino modo goddo bara hakkunde men e dumbu ya hay goto hada e yahangol kono na yo jodo famille non jamao yaay maya onon bénéfice on non ko hombe kono holordo ma kono habbido ono habbiti be wadane ko wadanto hore monko fi hon goto wadanta goto golle mun den faala do laamu o yaay tindo gere o wada gere wada piro wada conséquence kono ko joda gol do haray blogger be no do wadde dum kere men buru Lamine Jerasi marde dole ka men buru Boubacar Diallo men buru Akumba lande Akumba ko non dogini mo lagine Akumba journaliste jo demandez-lui comment il a quitté le pays Akumba be wopuno mo kural et tasi motoru grand jonka ka aéroport ne lani passeport bungo o mi yalti lendi mi wonta do amaya o di piji what is real and Guinea real fono and kono wolta dum min wani malagine fuy marcha kono habbi yo marchu go lami be wi marchata ko refondation golle bonde ba yo jama fam revenons à nos moutons. Je vous aime beaucoup les gars. Grâce à vous, pas que ça est devenu ce qu'il est. Min
Min kono mbulani mi wonde wo. Min ono bendaro belando. C'est vous aime. Min kaso yidi la wadane lankero yidi do yo moy. Retour a Conakry. Hala lo ngandi o maccudo kanaro. O kanirali fita goddal hene eno wayli. O goddo darata mo ha wel to hulbinirdo bobobe. Mawdore no hulbini. Nde mawdore no hulbini. Ko be nata Idi Amin. Ay golle bonde. Hakka ha. So inaki. Jamala gine fon haldi fotti odo o kelda. O kelda few buri kise ko toure hudede. O ko hakkako. Ko lakine fon haldi fotti on way golle bonde. Jonnon ko petit kila jetti lendi. Yimbe be yona hay 50 personnes jetti lendi en notage. Ko susta world na opposer na journalist na kari kala world na bede. O no bawdum o ndu bandiru. Hulbini ha. Wada golle bonde moƴƴano o Binta merci. Regardez. O bandi jado. Hande o wolali ko welata yimbe be. Kanko toujours si lagine fo no nano kanko mo nyamo, si lagine no nyamo kanko mo nano. O yida hala moƴƴuka. Kanko ko hala bonka tum. Kono landante do mi fi Ousmane Nyele. Komi woni dumbuya. Min ni ono wodi yimbe be landoto don fimu hara on tonya ilantuwol. Min na justice dumbuya mi gollanta. Min ta goto nada e problem nan. Fi al acce mi wonda e problem jande. Okay? Ta goto wala nando de ker desire. Komi ngalfindo Ousmane jaja makko ko bloggers. Na jaja makko fuddino yennude laamu fuddi nugal Mamadi Doumbouya en gera enani Mamadi Doumbouya wana sellu dalen. Mamadi Doumbouya wulata yennede. Fala yenne ha o wino kanko Doumbouya wi kala yennudom. Si memi sol Guinée. Sol Guinée. C'est-à-dire hara be nanu inde maka sol Guinée. On souma yotti nay. Min ko be nanguno lando be wino lango c'est toi qui insulte le président. C'est toi qui insulte le président mini oui, c'est moi. Ben c'est toi qui insulte le président. Mini oui, c'est moi. C'est quoi le problème? Ben pourquoi tu insultes le président? Mais c'est pas mon président. Ben tu vas comprendre aujourd'hui. Mais on a la Guinée. Ah, donc, en Guinée, Fatou Nye loyalty do wiko kanko ni tel ministre Doumbouya. O ala finkari. O ala mamba. O ala haifu siriesi na hunduko. Kono njone o wata. Eni mede ngedi. Kono du nganya ta Doumbouya. Kono du nganya ta Doumbouya. Haifu sirie. Kala ko geri do fe jaka hunduko do. Stay mo hodi yo wadi ko engal Conakry. Anaga mettre pied en Guinée. Doumbouya c'est moins de bruit. Wallahi kanko sida holi ari Conakry wala ko falda o yalta. C'est ça, c'est très simple. Et parti dispari, c'est fini. Kodo anda. Lamgu wi anda, tribunal wi anda. Min kadi mi anda. Kodo anda. Kodo mari ko mi wala idu. Ya jala idu nde. Ya la fis ko mi wala idu. Fatou Nye c'est l'un des personnes les plus influentes. Quand on a RPZ. Quand on a Mamadi Doumbouya, c'est son frère. Bala Samura, c'est son frère. Amara Kamara, c'est son frère. Yombo. En nanidu. Min no be fo na ko tirabe. Min be fop na ko tirabe am ngandira. Ben don fo mi jodo di ko Mamadi Doumbouya e Bala Samura. Amara Kamara wela tala. Aminata wela tala. Jodo si wadi beton porte dispari. Ko mi mari ko mi wol. Ka o fala min no nyele ko do wen. Président selu tele yewti kumpital o be humpiti ke foni ke menge no tele nkasa. Ya do. Allez écouter là-bas. Voilà, maintenant fisala ko me wawedo. Maintenant desari me de réclame Doumbouya yo nangu Ousmane Nyele. Mi no sukabe nyande gore Doumbouya no tipi e pick up wal. Imbe benena Paranyele. Yon no Nyele est pris. Où est le problème? Hein? C'est ça, c'est fini. On peut rien. Medendo.
min naali vive CNRD de gra wallinana ɗum ɗon ko woɗɗi ko ɓuri e woɗɗude sa falaka mi mitama sa falaka mi pottine hakkunde groupe uji yimɓe ɓe mitanan kan haala ɗo CNRD on pottinanam few ala waɗi mi namumi CNRD jejjirima no julɗo jejjirte ala ɗo mari panel ji ko windon ɗum ɗo mari ko wowlo yiɗa haɓe sen haɓi moƴƴa e patron mum so ngari o windi ɗo vive CNRD mi nattana e patron mum ha ɓura pake malboro fenantama so tawi no ɗandi Dumbuya no wele CNRD mum o min are ndaaro mi yaho taw winduga inde CNRD fi al ay nambobojo wonɗo wolande ko hande tunnomi jeeja tan pottere ben kullum so windi tunnomi buloka mi naatidira ko woni ɓawo mon ko ay ono ɗo wawa kulle kay ɗo oɗon famine ɗo yiɗi Dumbuyaro ko fenani ko fiɓe jonnon tun sokko ɗon yimɓe faalaɓe ko dekka ɓi toro ñama en yimɓe ɓe ala programme uji jaɓanta on ɗum de few voilà o sino on yiɗi Dumbuya wone blogueur wowlo créon page poste to inde makko min ni on ɗo ko min faala kon ko ɗum wolte ɗo na page démocratie ko page ethno minen meɗen jaɓi ɗum hono woni fi ɗum yimɓe ya jonna on mbuɗaro e page yiɓe niga vive Dumbuya keɗo ɗon ɓuuri guinéɓe ɓe gandude Dumbuya laaɓay yesso itta e kumpa minen meɗen heɗodi on e Dumbuya koy minen meɗen heɗodi on en accu amin ala e ɗum de minen min jokkirta goɗɗo fiiɗon jokkima ay minen name yeneteɓe minen name yimɓe ɗayneteɓe onon kala mo jokkuɗon on liɓani ko ɗo jokkuɗon Ousmane Gawal ha on wattinimo déjà Ousmane Gawal on jokkimo ha on liɓimo fo no andi golle mon de onon kala mo jokkuɗon ko haka gaɗa on tigi paana e tun tippoɗo hande on naade Ousmane Gawal e probléme onon kala mo jokkuɗon on naade on tigi e probléme min si mi landan onon ɓeynoɓe vive CNRD fof ɓe duwa on ɓakkinde ha ƴammon ndiyam ɓe naata on e kanji ɓe lande on ko femno yiɗam ɗon Dumbuya ɗon andi on ala convenience maɗum sa yiɗay goɗɗo sa yiɗay lamɗo ko ya yaltin ko waɗi kon yaltina projet ji makko ɗi yaltina ko on tigi réalise kon jaka feetuɗo abbo mi itte ɗo Allah sikkude an hakkille woodi mi suspendima 15 minutes ta yaw foɗɗa sa artoyi kadi bulo kama claire min on arta waɗon ɗo propagande CNRD jamais dans la vie il n'acceptera aucune personne de le faire fami joni yaye holliron ko Dumbuya golli ko ay ɗon mari page ji ɗon mari compte ji inon ko ɗum ɗo Dumbuya réalise ara na simandu ay simandu kan on fo on nani ko fena ɗon ko simandu ɓe wi on ko 2040 15 ans plus tard si fuɗɗo gollude ono non ko on e nder duuɓi 15 ko onno wurirto hono mum ɓe wadde fi simandu hanki me yi Ammara Camara no watti dolokol simandu Maroc promotion fenade simandu few yi no le groupe guignol mi yiɓen no jooɗi Maroc no mi weltanike ɓe naareɓe ɓe Maroc assalamu aleykum ya naare ha jaka ko guinéenjo bungata et puis ko andirta Ammara Camara susta Dumbuya e ja Ammara Camara e fokkiti yagol Maroc Dumbuya inni ara ɓe buusale ha yota ka aéroport o ndara ko mbo woni yaade ɗo angase ko Ammara Camara woni goy Ammara Camara wi le chef de l'État est venu nous accompagner à l'aéroport. Il était dans un coin, il a pris une voiture pour venir nous voir. C'est-à-dire Dumbuya 1h du matin tay mo jooɗi e koye mum o noddi o wi on to woni ɗo bandiji o men laawol aéroport o yaran buusal ɗon ɗo arde aɗon buusal ɗon teppere tew ha mi hewta mi anda ko hombo woni yaltude leydi en distance yaye ndaaro par ce que ono on jentotako Ammara Camara wi ok excellent on vous attend ici Dumbuya ari inni kaari woni yaade o inni e kaari yo yilto oɗo yaade yaye ndaaron ka journal RTG 1er janvier fenanali ma frère koko mi yiɗo ango a heɗaki présidentiel ludale est ce que a heɗi keɓe ɓe wi ko guinéen ɓe woni ko hoolora
ko Guinéen be woni ko holora Guinéen be no ha allo ki alla buttina nela ndaru golla harala e direct noddu golla tum fi noddu golla mais c'est pas normal, c'est pas bien ça. No daylam dan nin téléphone ma no dala wala ko faala kon kita mais yimbe be sonja e neddo be bitina ma quoi franchement ça décide noddu gol goddo dandi da CV mo na do odo no reni langue direct juste pour m'appeler ça anda ko wala ala programme ko ala parce que mi da fe riwrondira yi franchement de wela min ta goto noddira fi giggo faala do mo nodda mo welta no noddu mambe mumbe. Si tu n'as pas d'infos, ne m'appelle pas. C'est très simple. Et à la fois, il faut qu'on tungo kade hardi donné. Ok. Donc, tu es suspendu de 15 minutes. Micheka. Bon. Revenons à nos sujets qui concernent beaucoup les pays. Oui. Jana la mini jerasi woni baben siru jerasi. Sira. Yorumi. Do ofenani yimbe bengo wiyo ko biddo makko hara en artay e zomji fallu ko woni kollibude to ani ministre la justice on no kani ha o mo lagina kani ha ulbini kani ha ko golle bonde to watta wete do fallilo fallu dumbuya ko neddo hakkada few neddo hakkada ha luki holli wo Guinéen Sierra Leone be ittabe Guinée ben natta ka frontière o ben ko salano no be yimbe bombe yimbe hakkabe yimbe wasu be nede yimbe yeyobe ko hada holina wo kanko si tawina wodi ko yimbe ben huli kanko hula kanko fali dumbu ya holli wo kala bondo yalta lendi kala fima wo kus nyama dorogo ha wa firifiriro wosi be hokki ma jonas ka Guinée njoka ka bade be fero itama fami ko woni ko be holle falli lo holle wosi ta Guinée no jinni mai no fet kambe CNRD be bakanay wo kala fimo wo doro go ata wata ko pensi dengal mangal hectorta pens o so mayal si onangi maka ka geji be fero itama be wonde gonga kono be yimbe fimirta doro go haranda ko jokki fimu gol o kusu hanki ko madina goddo fimi kusu tay ko wado o pusu aske dum ko normal kono wali jo fimanta kusu wali e fimo kusu fiondu wali fimanta kusu rondo todo dol wali côté pourquoi jona be holli o kala me be no fima kusu e sarde e bonna e programme ils vont enlever les suspects sur toi. Parce que c'est pas normal. O saralone yo hakku Guinée ngartira Guinée nga saralone natta. Do en gol ko membre de CEDEAO. Guinée yalta e won CEDEAO. CEDEAO joni ala meri. Be wisi bare balkon no hekka kono ngatata. Bare rusitay ko e balkon du nea. Bare walu to ding e dande. Bare walu to ding e dande ma e chuudi. Impare di don di ngatai kono di warata. Famika. Donc, abba mi potine. Voilà. Vas-y. Fami. Donc, andingolong. Mi fulbe buina dana mi do vocalji. Pari konsare. Altuta sara lo dota memina me do problème yobe buini yandi. Dunguldo. Huli wata buine. Tando pular. Airi e jang. Be buin jamao. Kaida o andi onon do yurmie. Ene den haɓɓiti en jotto ka diaspora ukke yite lagine yo ɓe arɓe hen ɗo ɓe puccina en vrai kono woni ɗum c'est pas normal hay min si ɓe hendi kelan yo ɓe bebinan parce que c'est pas normal may waɗen guere men on lagine ko gonga miɗo wonani ɓe goy hakkude ala ɓe seeku jama o vrai argol ka goɗɗo ukka ton probléme hara yata kam waɗa to yeyata ton dorogu yobe baby yimbe be ko do wadi mi tali hore hay min hande si CNRD bi faire natugol la lagine régulièrement mi ha mi wona normal dans leur service yobe wadi ko adnani bonna no ma o sekum hay bengo ma son fait pata on divorce
hakkunde ala lamɗo polal o liyen exemple o feri bobo labaɗo o addi hurlayde ko aduna ni faut jamais accepter quelque chose te dilbil tout le moment iɗen jooɗi ka jananiri iɗen haɓɓiti gasa e gasata si en batana e changement on en natoya ka leydi men donc ukke yite hana fiki sintira si ɗen ga haray ko en bare balcon en fow ka balcon no darte ɗe waɗa wu ka noon andi si tawi bare balcon no hekka goɗɗum nafa minen noon ko min wawi ko dénoncegol ɗum ɗon min accata koɗo innugol ɗo gere waɗa e français gere waɗa e américain gere no memmini risi ikere hani ɗum danaki fuy sansali ñande o goɗɗo no wara ɗo memmina ɗo yimɓe ɓe haalawi sa woni gonga yimɓe ɓe mono wonɓe konakiri ɓen fof maƴƴina ɗo no fankude kitaɓe nangan nani kitaɓe kinapan ɓe waɗan porté dispari jooɗe ɗo e windugol inde yimɓe min mi anda fiɓe fof ɓen ɓe wonɗo winde inde mum yiɗa lanɗo pularande kadi bolonda o yiyete yimɓe ɓen kelɗa dara golɗo Sacré Paye Kusare. lanɗo pula Comment est-on, ça va? a watti lantoñude Il a Antonio Maga. a watti lantoñude grand jon noon ay yimɓe ɓende décidi joni o ɓe accantama joni a woni opposant je mi opposant ɓe ɓenno rederese o yiɗa waɗi rastaji ɗi sancetaki E ayali be memu de lando fi tun andi enen dido sen wawli gonga kan tun ko problem. ɗen Ay le goza ma wawli. holora ha kono en fotata e dumbuya nanene ala pinka ale yimɓe ɓe yiɗa gonga mala le pinka dartata ko dumbuya mono faala mono faala welto hannde miɗo welti mi anda si tawi a hawri e o vidéo présidentiel ɓe waɗi sappura yay wuttoɓe tambi mi anda mo sodani ɓe ɗum sappuro ɓe ittundu few ɓe waɗi ha yimɓe ɓen jokkiɓe ha yiyo ɓe ittu grand bubuji ɗi joni no mi yiɗe an artisme ko en fait ɓe waɗi fesi ɓe jooɗi ha moƴƴi nani konngudi ɗi ɓe feri ɗon ni ko an noon inni de ko an inni ɗo yo wuttoɓe tambi min nami halde Acci wata jama on piwendo. Aray kwatti ko men salmina mai de yidi jama on fo den teddini be muradu moduru den salmina kadala jen de passage wiwɗa yiɓe ɓe waɗi chappali ɓe yewtude ɓe makude min mi yali on vidéo ɗon taw yaw kumpital ayiyaymo kamɓe woni wode ɓe woodi ɗon ha ɓe holli o sédia o loyi ɓe minni ɓe rewi e fakkere amen no falaɗo lamade wolta fi sédia o moodi ɗum sédia o landi goto landaki sédia o si laami landi ɓe sédia o ɓen fof laamotako ko on tigi tigi yahata laamano hoore mum tu vois et ala jeng en tant que ɓe hewtitali quand même en fait ala jeng c'est très facile yoɓe ndaru si tawi ɓe yiɗa ɓe na tel jour mi yahay laggine woɓe yahata de ɓe woli ɗon ko woɓe yahata de woɓe sendotako ɓe wi ɓe jonde ɗon ay exemple e kabila o yawno Londres woni taw ɓe ƴetto exemple ji ɗi anndanɗa hoorema koye woɓɓe go andi na ko moƴƴe goɗɗo go ko moƴƴe makon koko moƴƴe makon watta na yoɓe ɓaroro kabila e ma goɗɗum go kamɓe kabila wona ɓe gotum donc ɗo ɓayna en ɗaynodir en wawata wiwde en ala en jogaki dolinje ɗen en bugoto kallangol ngol ni tun ligi gimoɗangol pooɗen ginga tan en fait koyo ligi gingatu kallangol ngol enen pooɗen ko enen ko ɗum falde ɗum ɗon wata marsude ko ma dolin heɓo si dolin heɓaki ɗum ɗon wata wonde lingi ko gi feeti o gi jonnata hoore maggi reedu goɗɗo a ce qui veut dire ala jembe wata lamade ka yasid c'est impossible il faut ko yalten e ɓawo ɗum wonde mi yewtay ɗo andi si goɗɗo gogo e attaquiɓe min mi ataka e on tigui kono noon ɓay ko fulɓe komi pullo en fof koyen fulɓe pullo fo no faala laamu haray koyeɓe wakkilo vraiment ñande goo ɓe inna he goɗɗo si o wuuri o maaye hino noon ɗum ɗo pay koye buy maayi sabu a yimɓe buy jokki sabu a yimɓe buy kadi no yiɗi lam ɓe jaggilan ko kamɓe toñilam min mi toña en na jama tel jour min mi faala hotugol lagine haray kala wonɗo Sénégal woni Côte d'Ivoire woni Sierra Leone woni Libéria woni kala ko woni ka aduna haray miɗo faala yen hewtidu e nder lagine na guere watte na goɗɗum go ko jaɓɓagol lan holla ko min jogiti lagine en fait comment ɓe holla yimɓe ɓen yiɓe hooli ko kamɓe woni leader on mais haysi ko yimɓe ɓen hooli ko kamɓe woni leader on kamɓe ɓe hoolaki ko kamɓe woni leader on yahata ça ne va pas yahata hay nokku sa yi todana ɗum neeɓi ni
mi wonno ala jen ko Alpha Condé ni do lami ke tout récemment la hayawde ngata ko dem parlement kan da woniri toyda bana yimbe edji wada kala ko wadda mi wonnobe kabe nangi be don causa don ko don woni ko don be laamoto ko don woni ko min laami jusqu'à présent hare no jon be sokino be abe acciti be hare no ko be ero déjà a fami be datini don e puis kadi voilà be munni don dumbuya kadi ari do ko kambe tigi walliti dumbuya woldirane gonga bay dumbuya ari mi wol andi ko yeso ma mi wolno do ha après be yalti be ni woyo jama on terto dumbuya et puis wolay be filu nombe yo selu yimbe ben futi video mi waddindira woni UFDG dumbuya koni eni mago dungo moi je le savais dès le départ quoi parce que min gila mi woni pay ko mi jangay no livre jibuye côté poutisme be dictateur be wono Chili wono no keli go dum ko dans les années 75 et ainsi de suite dum fo mi anda minda l'amu militaire mais da mo de mi yalika mo et kadi époque di changer ko ni woni do nako wonno 1960 woni 1950 1970 fait yata 2000 andi on tumari coup d'état militaire notre kelle notre manne parce que on tuma ya des grands dictateurs comme président afami dum don fo hari no kelle wade pidigo kono hande kam mon don woni moderne do ko feetu do tuma jufulunjo ma faala do hippade leydi mun din kellanta militaire jo e ala jelle no anduno dum au départ donc no be sikko dare dumbuya ko arbe sikko de dumbuya ko jufulum dumbuya jettilamu ngun tun kon hunde o trepet be dono wadde ko jodagol be réclame lamu mabbe mu chaque semaine be landito chaque semaine yo jonni tube chaque semaine yo jonni tube a fami ko non petbe dono wadde be dono kamo tawtude ni goddungo andi vouloir trop gagner tu risques de tout perdre a fami piji godo ton ta jiju goddo fi yo yide si goddo no jogani ma sa okori goddo ko awki mo taw yobe kono so nyawli ma ko mbudu yo yobe bay ko nyamande halduno dum a fami donc fulbe ben fo kadi bayno holi be iwtiri baawo donc gonga won en yewtude menen fo iwtiri baawo donc fo holi yahoy ha nyande o fuddi lancugol suudu makko ndum mi yalti wanno de nyande kadi video njalo ngam maskini ala ko mi acciri dumbuya ko laati be wonno be kambude fo ina ala jemmo memi on ko nieni de nyande goto mi yali ka yasi mi yali personne kambe kadi laati manda ko no be yaltiri lagine habe seni nokkugo bayno be ko bonube be hul ina woni ala jembay be andala jenyida gere ala jensu sa problème be memminani be dossier baawo mabbe on dossier ko accirdo be à l'extérieur no harabe wata hebilade ka propre leydi mabbe be préparano élection o pottina be haw gayna irugol dadi makko di jo non kambe be tewti dum don non be yalti be dogi non be tandani be piège c'est plus difficile be ta contande en piège ko piège non parce que jonnon ko atugol woni plus difficile dan ko woni plus difficile wo buyno wadi ka hore mun ala jen ko hadi artira gine ko fibe nyami avion wal andala nyama avion wal ko be nebi ton kon acci dum ka vraiment ma heben horejo sala jeng e hotali lagine enen wata hebude la mu frère ko dum donc na hen daynindir na kadi en jetto espoir di wade ngi hore mu sikugol kadi beyno be dumbo ay moto do décembre do 31 décembre hare transition lanni kaka ko e mon transition won lanni yo jama o kila o fu e ha jono halnali o gonga fine joni fine o joni ko o ko lamu woni da de jama yaltine hore transition ala Guinée go na fiibe puy no woni baawo woni sukabe woni jangobe woni militaire be woni ay wobbe go woni be futa jallo moi je le sais comme black mafia hande non mi découvrir dumbuya ko clamanti atata wona de ka army black mafia woni ko jeya ino do be addani la photo ji makko de ay black mafia il était rien clamandre c'est famille jonno ko dum don woni problème o hino non joni hayni ni hara min ma transition on lannay ala donna vi transition wona wole de joni ittu transition wada ko yete ko refondation andi ko benta ko andi a hibba nyoge si wada bamol kabe hibbi nyoge abe gani obe wadde bamol si be tippa non la ay o ardo do ni say mo wada inna o jammiti hore makko batti sorjo
Oh, il sait qu'il est jeune, mo jogiti armée on, mo andika di Guinée la opposant be susube. Mo andika di no di hulbinirte be pinka be potto. Oh, ne bay do si andi nyando warno lami ko andi bi jottinan no be fo minni be jottini kadi car système mo 40 ans kadi. Boy mo don fe no potto don da suli wado woni eni hudado anga mo yayo fembo da ke fero e fanki bude. Jokki ha jo e ko dum fokkitini o jodi ke 3 ans o 3 ans makko do ko fino jodora andi no kadi commanda Alpha Condé o gaynto to si gonga fudala gina ay ka ko dum do no gaynto to mo ha gasano après no o jetta mandaji makko din kanko didi o halfina goddo go kadi din mandaji didi jonno dum non ko duubi jeluno na duubi no gayno en si taw mutagol en siwa yaltugol le mum parce que guinen jon kadi ala faamugol andi wano do ni joni mi simi critique bonu be ben lagine siko soso de go sika ko mi etno or ko antigi dan ni mi hay ko pullo boni mi critique ay a faami jonno guinen be ala faamondirde bi sakiti be ala wonde nene goto baba goto wano soso pullo manika forestier be yejjita ethnocentrisme fi wongol combattugol militaire be hetta leydi mabbe ndi parce que en tant que militaire be ben no domine guine hettata hore mum nanon boy hande be fuddi dominde say hay Alpha Condé wadali réussir ha ton fo militaire be ben no tawa parce que ton budget ji no wodi vote di ben si be nyamali be nyamet si tay be tawa ko gouvernement marsata dum fo no do balayer de potite be wona libre tawta be gollay taw ko kambe la mi sori ben ko dum woni démocratie e leydi mais leydi men ni sa calculi gila adigila la sana Conté Alpha Condé be fo mabbe ko la mu sori tumboy e ko civil jo tumbe watta ko pilote do kono ko sori be tulla mi lagina dum don non ko dum hulbini ko dum woni ko dum doa ittede population non anda dum don be anda ko sori be laami be ko président votana population andari wano Sénégal est-ce que colonel de souci awate don président France do no souci don Belgique do mano ko ma États-Unis ko sous stade yo jecce tole ko goddo woni ministre ko woni ministre colonel do way nangude biddo makko wadamo ko faala o sous stade wolude a famille hay caporal jo déjà mardo duma grade mardo no golle moddude no buri sergent jo faydi kambe be respecta grade donc leydi si wayi non comment population mo wona finube be anda jakabe jam photo be woni yo be hettu leydi ma be sendindira armée onge politique on piji din foka be wona feere on tuma be yara yeso ko wadi lakine ko leydi saddindi indi saddondiri wa taggere gara feetunde jibinde ko jonno do en jodo ruccen dum don en nebay don piji no saltidi ha luggi ko woni problème e ore nun kadi ngala opposant be déterminé be de mari opposant be yidabe yide de détermination na gotu être beau être charismatique kadi yida yada da way la be de harati pas charismatique da way kanu de harati charisme a fami tagado en fait den do hebude yimbe finube wontambe yeso tawata kadi be suusi tawata kadi be accata yimbe be maya pour no rien na yendaru ko welata en ko yendaru ko nafata en kon bien entendu si nafa ele jango ko hande gollete si do hay jango kadi ko hande nyappete c'est toujours comme ça kono ha joni be habbiti en fait andi be senindira kadi fi Allah on fi politique on kadi parce que yimbe ben no habbiti si Allah jabi Alpha Condé wanno do dubi temdere goddo wanno dungedu dum ala e politique ko mo be e destin mum ko destiné mum on déjà ko mo be nabi don hore mum ko don destin déjà ala e politique quoi ko mo be déjà e ka e degré ko wakili ko to nazanda mo yobete to nazanda sinadu hande la jendo no ka hulde mayde be yi pay koy ma laba koy bobo no may be dum don déjà madinali be yi njagguji kon dogude ko nun non fo be do aka hulde hakune ngalla ko kambe huli parce que nyande be décide ko kambe to way décide de fo jab si tayle be huli décide de kambe to jama on goto e ma tay ma day manifestation pay ko goto misimi min nayta yalti to don de comment be wonta yeso comment politicien jom apat han joni change stratégie joni ala na junugol pay koy wade dum ko politicien be ben tigi wonta yeso pay ko yotira baaw ondo futa inni o ko faalaɗo dumo wotuɗata juuɗe ko faalaɗo dumo wotuɗata juuɗe sande Aliouba no gertade lagine ala menace ko hendaki j'aime bien aussi honorable Aliouba parce que économie dirimo parce que il est jeune il mo wakili et puis en même temps kadi wola e gonga et puis il est instruit et puis kadi mo wondi à venir et puis kadi ko woliri lan ko tawde kanko ala jisel lo fo be fatana lante parce que be fo ko be fulbe e ngacce dum hakkunde jimi wadugol en fait acciren dum ni no ngaccide nge mawbe membe
wano wigol ni karijo o do no bayo do présenti ke o da ko pullo ko ni accen du ngenen fulo be nyande sen accal du ngem en fait en bon nay cadre be même ben fop anda ko non junira ha be lutube ben fo yenna ha be dogiem be tawto RPG après no inu den yibe boni o no be bona ko pour dindin de yimbe ben ko ngarabe andi gande mabbe den no fota mano burdi joni dum don adday yo be mono be yara nokku go ko ma respectindire kadi enen tigi holle jama o respect fi yo be arbe tawta ngara en perde ta cadre be membe o politique ko wadayno den ara num fo moƴƴa yennugol yimbe membe jangube membe raddobe membe yabe tawto ya wobbe go kom politique yaltinano bawdo ko on hakke hadi kadi laamode min ko ngano welalan din hakkeji fo hada e goddo laamagol biddo goddo janga ha gayna heba diplôme ji mun din fop ara tawtama e parti wono nene goto baba goto yahoy hawo faale pottade yimbe ma yalta yenna on jasina mo watta mo riendi to watta mo kullu watta mo fus dum non fota modi tawata ko neddo jangudo droit jangi français en fait neddo mardo bengo e bibbe bondumo do e ma dum no dum na politique no dum ko ganyanendi non dum accino ko dum wadi min Slam fala supportu dali ba mi supportaymo slam fala supportu de selu dali mi supporta mi je jago yo halna min ko min jano min la ngandi kon fala mi slam fala présente to lam donc ko watala yude ko ni yeni ma explica na lango ko ngol bingol yimbe la nino dum mayino mokko dum wari pullo futa ko dum hadi wonen nene goto baba goto ko dum kadi wadi jasin den ngala relève tawnu den teddino to sokobe ben ngeba no relève ça est toujours faut no basé à la djeng ko parce que en wari no do be remplacer de ben faut doy jonnu tan jabudum enen nouvelle génération andube politique ji no yarata no andube kadi ko no hadi yarugol yeso ko enen en jabata hande kadi sedugol ko won nene goto baba goto politicien be men fo welta ta kala fala do en séparu de côté politicien be men salode parce que si be hebi dole be fole ko dum bonnani fota jalo nga fami wigol do labe do mamum do to e to dum ko yo accu ko accu fes inna mo pita si présente ke men votata ma dum mo mamum ma dum futino devi futino jonno aliou bawodo no yiruden moni ko ma tambito demmo sukaben ko ma be tambito sabuna luttuno e makko tungo wowla tawya no walo dano mo mari vision ko suka ko mo waywa men ko ma tambito demmo tambito den en fait kala si o men fala la bugol lamu tambito demmo fonnen be tek que le meilleur gagne burdo ciucialo ko non wonti yeso min ko dum andi politique hande si aliou bala mi ke no escola jellami be weltoto si ko la jellami aliou ba o ama yo ciowo na c'est une victoire ka awa ko hondum yimbe no takari joni ni ko ben non bonni futa jalom be séparé be yimbe arrêtons tout cela hande ko dole falde ngem fala kanda kadi séparation ko dum de yimbe ben do andude ala jenno si be hewtitali lagide madum be jettali date parce que hande ala jensi be ni wonu be Côte d'Ivoire wonu be Sénégal wonu be un peu partout ay Amérique Europe do même fo men jippoto parce que me fo pare no ande aray nakadi gere addata be lagide ko jabbe de hollugol lagine do ko kambe josji ko da wona e gor ko awona e ngari wonde a defi lamu da scandale fetudo no be warete nyande wara ara no butti dok wadda scandale fo be warde pay koy wadu scandale ji be munyal nafata yahugol makka tubo ya to dul lamminali ha hande tagado aduna lamminta kadi ko wonti gi wakilanto hore mum quoi parce que piji gon to dum non ko africain jotungo e holi dum piji gon to dum ko africain pet holi dum do menen porto yanko men hola kidin piji parce que ko piji de exista quoi sa yurni ke ayi ka hatti do ngaye fedande ay piji de fo aw ko hon dum ko bi immano laamu mabbe ngum afonta tado kamilo heba lamu afonta ta livre heba lamu ko ya immano lamu ngum kay politicien jongo déplace to ya nokkugo jetta micro o convaincre yimbe wada piji sibe votanam na diplôme makontun ko jogi makontu wala masde Donald Trump limbe ben kadna do on lamu da berse ay ko kombo anya buri Donald Trump mawo kombo anya buri man na wonno be mo inni be no o wala ni gonga mi lamu to ne to ari wala mi be ka anda la jensi be wadi do peu so se manika fop yida be tout le monde fop yida be kono si be datin kini ke do ni be gongi na piji go yiwenga de hore mabbe ko be akizano ko fofendo ko kambe woni gongino hibe gonginde dum muradu mo no be nebiri kaya so be gonginde no be nebiri kaya so sariya no jawde be
sabuna kondu sibe ni tun nange bon don bo dogu do kon don nanga ka ko kon woni bon don ka kono sibe ni tun nange bon don goto men minaki hakkunde Allah si ayedda don ha fabbi jango ben na hewo dogali go yo bonas na dum simo bonnu no dogay kono nange bon don tun adogi aluttoyi hakkunde ngi Allah billahi be jetta sariya be wengay hore ma sa dogi ganyo ma e hore ko waduma tumal hara jonni mo fiyo ani fiyo nange jonna do example di o fe le président ay kombe buri anyude ala jeng ko be jotto be labina ko ala jeng wadi erreur ben ko ay anyube ala jeng no wolay be ko modde ko boni fo hara ala jeng wadi ko modde ko boni fo be nay mo ben ko ay be ala jeng no ko be nomburi durude ka communauté men ye jonnon ko kondo no ko anyube ala jeng be ida ala jeng fesbe fala ka ala jeng parce que ben ko be nafigi be mabbe nafigi fatabe ko ko ma wona neddo mabbe ko neddo mabbe di fo wata be yewtade ko nafatabe ko parce que ben non haray no huli no reno no mabbina no hormo yaratano nano yarata be bura goddo yidgo lala jen kono tabe konko fi no wonna yewtude mawdo e nebi yude do na do grève ko goddo men min tagere France do ma Belgique to la min tabe ton e ko leydi be andi won do men min de problème na de la Guinée parce que hay ko re travaux ka darda lo dom na ka ambassade tawa ambassade donc ni tawira ko trottoir on tun tawa ambassade donc kare piji din ko bi watangi lamradu mo urna à l'étranger ka ko no wayte ko me ya piji fe editon di men dénoncer di anna lon fo andani bay su wonbe ton men su stade wowlude kono ko lutti kon ko nder la Guinée watta si Marseille et puis kadi ko ma hebe mo posanje mo wala taso ke de yalta hande ni ko mi yotto Aliou Ba haysi be falama mo warude ko taw dogu haysi be inni be arabe nangamo Mr Aliou ta hulu yobe nange he wona lutta meilleur opposant pour lo mo dogata hulata be sumo be sokata kadi à chaque fois yalta he ko si lamu musa continue no kambe tigi jettangu jonnama parce que ko soso e manen ka foti poto kari alamu ida bi dogorko goddo anyay mo hata ko biddo gorko sa tay ko biddo gorko ayutra e baaw makko son ko rimbe pusidamo kono be tay ko gorko hulata et puis mo yeso toujours kono kadi be tay no kono awayne kadi lagine ko ma hebe sifa be la nganno pobo ben wala tumbe na lagine Sénégal na gotun ko militaire be la mi ton ara ko la ngandi ko no be wolirta dum ko barugol to fi señini yo ala jeng artu be nano ala jeng bay Guinée Sénégal ko no dum ala to moti heko Guinée be ben fo ko gotu pour le futa ko hebira la Guinée ko parce que Allah no andi mo hejato ko kanko dogito ko yo darta gongol no nayo wonu monnaie so ni manin kani forestier ko monnaie au système won o monnaie makko ko immoto monnaie mu kono immorta monnaie mu ko ma o yidindira o jonnidira rendez-vous date na gere kaka ma go wata wi da hotta kama maw e ngota kamen en fo na hin doguton ala jen ko be artu ma dum be jonni talamu ngum be jonna gorejo mabbe go ma dum be tiu mabbe ma goddum go quoi ko no woni fullo ben jonnon ko be oni nude o feondo be gagnino Alpha Condé be yaltuno be auto proclami jama on yaltani c'est leurs arguments honde tuma feondo be auto proclami no do président Ousmane Gawal jangi ça c'était pas officiel be jodinira dum no duwirano dum ko sownditano moi je me souviens de ça nanda nyande mi sujjuno Bruxelles do weltare e ondo rido barama je me souviens de ça biddo gorko si ala nditi ke hunde mande nga wolay dande to fo nana wowla kadi jodda fuddoda formude gouvernement a fami ko kombo no premier ministre mabbe o tom aybe accu pi hoy erreur hoy baaw ko be duano wadu de ko be adda ko be na fi majjintingo dum fuutino joni jabata dum en jabanta dum goddo jodi no be ayne laado doguno aybe mumbe no be no ayne laado doguno aybe mumbe e andi be non kadi be yejjitino ala jennane laado ala jenko neddo comme enen nelaado e indirtake tagado hay goto wurudo yimbe be yo subu exemple ko wada yo be subu ko be wada la popular yimbe be énervé lan wonde parce que be bindire ko bondira mo na lon fu jokkata kanyum e mo leydi seeda be jokki dum attire ni fi Allah tan nabi jona fi goddum go kono taw ngebindir ay ala jendu ko nelaado rewata na fere non ko lutti la popular da ciudum dum foko argument ngula redu non argument fo bojo ko vrai po bori watta on argument hula redu tigi ndi anda ndi huli ndi adda di argument ji dum ala to
Adon Ngala Lando pular mo bobo labado. Achwa. Ami pai kusa apa achu pai kusa. Hello, grande no, mi firti como hurlaini. Andad na kono ko holo falde. Dat miti. Velu na dat miti lang bulan prepare fidi di de pour effort prepare sigari. Vous savez comment ko gonga ko woni ko yewtude ko ma woldire ne gonga. Andi ko menen fo mabbido dumbuya. Bawto ka yiltide mbaw makko tay welali mo o tay ko ma o darto leñol mengol sikkugol wadde mo dum aray o bonni en hakkille hande non ko no ngabbida fi o 31 décembre ka tigi parce que anani kambe faya mini mono do no gasara hawri e mum e nandi taybe mo ko no yiruda ni mwano faya fo beno nande ne faya wili molo ko yimbe molo malambe non bembe dimbata e fus bembe susta wobbe ko kadi arata tu sais min yotto ma hundo watere transition ala mi habaki fus 31 décembre si tawi na gidembe be yahuno fête arti min ko dum mi habbi Jono Ousmane Gawalo ligayo Guinée ben ittu ko wiete ko élection e hore mum parce que no mi da hala on handa kadi parce que andi ko fionu moi j'étais un grand fan de Ousmane Gawalo yande go mi una photo makko ma di rasta boy ha min ni mo way rastage wadi windani mo ko laba mi da wolgol fi makko parce que o welata la joni andi ma dessus quoi andi ko no wadi Ousmane il était charismatique Ousmane andi Ousmane si tawtano ko kanko par la force wona no doni hala no kanko woni doni ko ala jensi yalterano mo do a fami me banni jikku makko yawi yaltugol quoi mimi da traite jo andi fa min nyande go min la way tawto de hay lando manin kajo e sosojo kono ko nyande hebuden ko falade mimi anya hay goto melanka place am goto wa talanka di sanjude imi nana yimbe ko na simba c'est un ethno ko ethnojo ko nini anda ko kambe woni ethno ko kambe moƴƴini ethnocentrisme min ha hande mi dahaki goddo mi jattali goddo laamu mi tampinali goddo mi piyali goddo mi fellali goddo mille mi fella ma mi jattama laamu mi warama mi fandinama modama piiji din fof quoi qui est ethno nami woni ethno si tawi noon lan combattude fi hewtugol ka fof hewti ɗon ɗum ɗon ko duwa noon par ce que leydi men hawtundi koye on sens de jamma o ronkatalan faamude kono noon ɗum wattami iwa e men Ousmane Gawal noon mo andi konno wiyete transition c'est un gars intellectuel il est très intelligent ko hon ɗum andinimo transition ko éphémère o acci ɗum ɗon fof o ari o naati e mum en même temps kadi ko kanko lanci suudu sellundu moi je te le dis ko kanko laamino e ɗin piiji ɗon kanko lanci suudu sellundu simo faala yo nanuma wacca ɗo min Ousmane Gawal e sifaɓe fof atalan holɓinde mawɗo a faami ko kanko lanci suudu sellundu ta goɗɗo tampine ta goɗɗo hay ha hande Alpha Condé laamike ministre ɓe mum ɓen fof suudu sellu hande lancaka ka comme mo ani selludal ɓuri Alpha Condé ala ka ko Ousmane Gawal lanci mo suudu ndum tafita yi accen ɗum ko mi accusatamo piiji go mais fi suudu sellu ndum ko bonna kon e raɗagol sellu ɗum fof c'est organisé par Ousmane Gawal ɗum ɗon taw tampinore mum giɗo gaño no hulɓini ko anduɗoma bonamma pourtant o wolno e audio o inni goton tawata sinamin il avait dit ça mais à l'avenir qu'est-ce qu'il va gagner rien du tout andi ɗo ni andi oɗo kadi kankadi ko ɗum heeɓi mo o bougi carrière makko agasi ko ɗum o bougiri carrière makko après transition on kara handa kadi valeur ala parce que andi sa ja peuple jam fatake jam fon fosina peuple on toujours ko leydi weeli o ko weeli ranzo sengo peuple on ko yiɗɗa lamɗon o haysi ko ya suuɗo yiidoya e maɓɓo ta giru peuple on añama ta giru jam foɗa kadi peuple ma on kono sa laɓɓini ɗum ɗon par ce que ñande go lanɗo yahay andiɓe ɓen anditay ko waɗa ko ko waɗana ko tagaɗo be tagaɗo woni an woni min ala mo anditata ko waɗa e ko waɗana taw ko ɗon non wonoyta mapunde nden haray koy non ay faljere jandude no feɗɗude Sénégal ɗo ñalande habbande Straker hewtay ɗo le 28 septembre faljere no waɗi grand théâtre o ɓe adday ɗo kadi takkana zayon ay ɗum ko ɗum woni irugol nagge mum e loope haray konno yiruɗa ɗin piiji ɗo déjà min miɗo waɗi vidéo miɗo déconsi pay koye ɓaynaɓe déjà tagana andi taw kaɓe ƴetti ɗo andi mi waɗi mi ala fi mum tayo ta faccukol mo ñaami tun tewu faccukol ando faala faccude ko esplanade de grand théâtre go ɓe wi na andi so ɓe no hara ko e salle maga tawat ere ɗo fof ɗe gandi ko yinnate ko esplanade ka kon mbo arata ɗon tawa ɗon heewa hay Sénégal ɓe no organise ɗum Sidi Diop jogui ɗon ha yimɓe ara ka yaasi ka
amodi yo wadu dum simo fala yimbe yaay to ngadu man no min ko pay ko min nata ko be addanam video ji din ko feddi kas dañande straker zuway do kumpay ko rapperu mo zuway do straker min non ko kumpa ko video ji striker din de nyande ko be yata kon ka striker be holla carrément kambe jogiti ko kambe ko kala mo be wondi kon don takana zayon so ari Senegal bay ko ka yasini na kan ko tun kadi non woni fi no beno dila milandi be sibe ndiki kon be fala beno dila o takana zayon transfer min be sibe ndiki kon no e wonan takana zayon parce que takana zayon ko waray be pay ko wondi takana zayon wadde nafi giyaga takana zayon me ala na manon andi mi ala ni mama ji dumba il était dans le black mafia hari mo taway mabbe ne oui avant Mamadi Doumbouya pilote des forces spéciales hari kanko e takana zayon be andi diri après quand pilote ça donc takana zayon c'est le seul artiste mo Doumbouya yaika mungu et andi info e wadi groupe dino marko ente ko règlement intérieur groupe si la minima arekilta tele majeur takana il est le président de Black Mafia. Il y avait des photos que Doumbouya imi yaika mako be tappa don gimbe mais be nganda intérieur diara stafora e mabbe ngol Doumbouya o andu lagine so lami lagine il connaît toutes les bases ko dum wadi non jama be inaybe do ni ko transition woni benko no Doumbouya andi Guinée min andi go Guinée ben wodi intellectuel kono mimi do teddini Cerno Monenembo bawta ka o jangi saf de la transition o eni jibol du jannu dum do hande ça me fait mal tawde ko gore be babenga mahirde be kotirabe an woni manipilu de lendi comme les danseurs kuma les Amara Camara gore be ameni woni le jiba jagite quoi ene be sukabe do mi ko dula weltani Aliuba wata ha bodde sellu dalen de hirde do na hirde sellu dalen be wi ko nyaari suudu nanga ta dooru suudu min ni jonno be nyoray no sukabe mabbe be habana be pakumbe accida be sukabe be ya ben tababe be ya piwe be ha mo ya piya babirabe membe be nawyi jonno kadi be ala dole be ara affrontugol di gaido yobe jettu kadi am faje be habban gai men din ko be wattida be gai be adin enen kadi présidentiel dalen ala ko be buri wiwde sa di ko discours mabbe da c'est franc est-ce que aydi ka Aliuba wi Aliuba ka récompense sellu dalen andi si yewtereji no yewtede faut aller écouter les points ou il cet homme que je estime respect qui m'a appris beaucoup de choses ko Aliuba woli go discours ando ay no wata ton ko beta watane may do aduna ta mo aljanna mais il y a des discours ça et kedi no wodi discours mapunde no wodi discours porte de sortie ande leader jo luttudo lagine leñol pullo futa ko Aliuba e soutenir moins faut soutenir no andi kadi no abo mi halane bambata mu dey o sikka fo no bawma ko jodo o sikka o ganiki ko berko wadi wo ko dum poussete ko non minni mo kanko tigila nginamo honorable s'il te plaît il faut pousser les pions ko amene mbaaw ni wadde ni Jani Alpha no preparade tabe sikkude landi payle buino bawo go be yaltita payle fetu de no bawo ga be non si be aroyi be jiba la mu Doumbouya ngunde parce que andi ni dino dar de malégance mako kadi kanko Doumbouya yo andu men infiltrer yimbe ka pouvoir mako ça c'est clair parce que suka wana Aliuba ta ce qu'il doit comprendre mais la welti mandi superficie lendi comment Aliuba attintin na Doumbouya yaltingol ko Doumbouya prépare ko kala ko Doumbouya iwadugol Aliuba wala dum à l'avance Ousmane Sonko jotto no doy na hande Macky Sall no fala yaade Touba wada dum do woni c'est-à-dire kadi ma gome fina tawaji mendi andi non ko andi bedano modi he ko jodagol tunge 16 reni dum laminali goddo ay hayle yaha dow yaha partout kala ka yimbe be gombo la mo hultay tugol wom kimo di anko bi tane to nga hula hitto dum masata il faut ko onti hitta la bu na julirde ande Aliuba o susini suka be hollugol Doumbouya ko feno dum non tunta aussi beaucoup inugol ayandi be jokafui be fenay kambe tumbe wata décidant de lendi wala du ngender la Guinée kadi résista insista mais ça c'est trop quand même c'est trop fort
ande ali basi ni 31 décembre fe etay be ba espoir parce que jama en Afrique c'est diawo yani c'est diawo ko Ibrahima Traoré non libibe e Tchani e Mali parce que kala foto do wada ali on tegiyana no ben joni andi sede o hay sincuno be dum ben nawi no joni ko payle kese yalti joni kala tawano do e fils politique hono archaïque on awata do politique joni parce que ko pay ko fetube go ari kadi quoi tu vois ko ego ari de ko e ancien de fou den non fou iwi joni non kadi il faut que heben sukabe comme Aliouba comme tout et sur de suite non sede milando ma do fi on do nyaaworeji tati wadali sunno gol o depo carburant Conakry wargol yimbe ben sere kore e be 57 personnes warabe konno dum madinali dum buya ko wadi ko zere ko dande way wasi yejjita man konno yiruda do ay ko sare tigini tareni do ni hande sa wari do goddo ayata nangitoda ayata ya commissariat inabe nangi wadata dum aw ko dum tumbuya woni wadata ko dumbuya wadi dum non fap ko kanko wadi ko laamu makko surtout non zere kore non kanko tourno makko afami ko tourno makko donc kanko wari yimbe ben depo on kadi depo kala sina dum dumbuya nangi yimbe buy lagi yimbe le buy mai andi gine buy mai don si mai no moƴƴa non quoi mais kadi fulɓe buy maayi lagine mawɗo buy maayi gine neɓama maayede modi na ɗon tum bay kusare hedditu ɗum yimɓe ɓe gindanɗo wo mi yurmina minni gine yimɓe maayino ami accino yurmino na ɓen no woni mi yurmina siɓɓe a waranoma ha tawata gonɗi joni ala si goɗɗo go maayi non mi falama okkude jewon pita par ce que kon jew leemiro kon jiɓiti programme ma kon jiɓli leemiro ko miñanga ko kanko men okkatama o ko anjombatamo andi ko sabu mami découvrir mo ko min okkitirtam andi ko sabu mami découvrir mo ne e la yidi asutenu mo moƴƴa fay ko non ko sabu andi bon moi je suis trop sur les articles parce que andi ça wada politique faut te renseigner d'accord andi wadugol blog c'est-à-dire mi lagandi be ben no mari stress ko dumi wadana humoriste seeda e video jandi jende video mi kasim fala mo jalde ko mi jento to no andi humoriste yaga ngam wata ko derton naapiji jalni wonde hata way ko réalité lendi ko am woni wolde enfin hande no landangal me sakito ma landade ngal da men jokkima do tambuy hande mo landike ma ko lawol hongo reweten itten dumbuya tawi yimɓe ɓe yejjutu kay goy dumbuya wana jiwo raɗiɗo selludale raɗi Alpha Condé raɗi Sidia jooɗi duuɓi tati e lebbi on hino ɗon ta jama hay so welata en reconnise bandiyagal makko ngal himo mérite quoi ka landoma kadi o siɗɗo ma wiyeteɗo sira jerasi ay min ko sira tun mi wata mo noddude ka andi no fulɓe fuuta ɓen anda ko yete kon sira wuro anda ko yeta kon sira sila andi ya sira wuro ya sira sila andi sila non ka anko e pular an noddata mo ko en fait ko sira sila andi sila no ton sira wuro no ton mo sikki non sila ko kange hara ake nangaki anko na yiruɗa fi sira jerasi do iden yidi mo moƴƴaden teddini mo kono ko Nigérian jom mérite jettugol ballon d'or on quoi parce que kanko min konnum ɓeyniri ko kanko mérite par ce que koye cende ɗen fof o moƴƴi ka club makko mo moƴƴi ka équipe nationale makko ɓe qualifie ɗon noon en moƴƴa toon few honto o moƴƴi toon on to no o jouit jioji ɗi o qualifie ni ɓe coupe d'Afrique andi ɗum ɗon fof ɓe qualifie coupe d'Afrique quoi andi ɗum ɗon fof awandetuma Nigéria ko laggine mi woni wolde fi ko jojo min Nigéria on no mérite ko kela wiye ko fi sira wonɗa wol non après mi ara on ɗo mo Nigéria on andi déjà que il est bien même si ko marqué 23 buts de la de saison et tout cela mo moƴƴi ka championnat mo moƴƴi ka équipe nationale makko andi ka collectif mo moƴƴi ka individuel mo moƴƴi donc hikka vraiment mo moƴƴi Sirigu noon ko mi watamo wajade ko yo ɓeydu wakkilare nden par ce que pay koye feetu koye wonkoye arde flèche kadi ɓen noon so wattanali année prochaine ko ɓen noon goɗɗo e maɓɓe kadi ƴettoyta en holtaɗo inde maɓɓe nden en fankay kono kanko toujours taw hoolo hay fus quoi par ce que o yihi ka o perdi o gera kadi vraiment équipe nationale makko o naɓa mo nokkugo so o qualifienamo coupe du monde o qualifienamo coupe d'Afrique ma goɗɗum go piyum ainsi de suite andi tun ko yelare quoi donc a yeloto ko moƴƴi kon Sirigu mo moƴƴiyamo moƴƴi quoi kono ɗirtamo Sirigu quoi Sirigu sira
andi nete ben sira fo pli par ko aro be jakatu e nyama ko ka no andi mi yedo puino ndara la mi anda be janda futa no yurmia yimbe be no doa nattede katari kam merci normal ay sécurité ala hande non kon no yiruda no dumbu ya iwrata I mean mi do reni ko na fala do yande sina kuran kanko dumbu ya tigi o wino si tawi ko ma mi waka mi ari do kono mi ardi non mi yarta dumbu ya ara ko neddo goto petto ay mo ittude ko ala jeng e jama on fo gine en fo si tawi fe yidun no ko attiɗo sosugol reedu wawi soulèvegol peuple lon contre dumbuya o par ce que neɗɗo goto tun watamo ittude ko peuple lon fof immoto ittamo po o wawa non contre o wawa non fus contre peuple de Guinée ɗum ɗon ta tampin hoore makko seeɗaɓe o wawi kono guinéɓe ɓen fof en tant que ɓe faamidali ara en wawata ittude dumbuya ko ɗum woni dumbuya si wawi ugol par ce que koma guinéɓe ɓen fof faamida jonno ankon no yiɗa avenir ngol leñol hande avenir leñol ay ala jalsa en dalaba depuis ɓe hersina kapale de peuple da nyande ala ji seguna suma ɓiɗɗo pullo jonne kongol goɗɗo jetta ari ɗum wayri e leñol men kono yirɗa ɗo gila law mi wowlayno ɗum ko aminni yoɓe sendidir mangu e laamu e maral jama ronki sendidirde mangu e laamu e maral da andi mangu ko feere jonnata mbuudi ɗi wallito kono ko gandal ngal laamoto a faami enen o coordination men tentini en daɓɓi laamu ha en ronki ka aduna men coordination men on no duwano wawde wa gouvernement hara ko institution kelɗuɗo yimɓe janguɓe faamuɓe hara ɓen ɗon tigi no piloté ay Fouta Djallon no développude kono se ƴetti Fouta Djallon en waɗi e haɓɓere goro en haɓɓi fewndo ka assiette e piiji woodi ɗo mi sikki tun goro men fof ñolay ko andi ko ɗum heɓi Fouta Djallon en accay sulfu min ko Dalaba woni kamen Mochidu Dalaba fami kono min mi sulfanta ko hay goto ka poste makko mo be ko golle mum ɗen jonnete min mi sikki wano mawɓe ni ala jalseni en ɓen ɗon ɓe moƴƴi wano waajagol mo ko baɓɓe wonda e maɓɓe mais lamogol coordination handa kadi qui n'est pas obligé d'être un vieux fiya lamo coordination goy hakkunde Allah na mangu coordination la morte coordination ko faamu la morte ay pay kum 25 ans si mo mari hakkil mo jangi ko pilote coordination on tawata pullo tampata handa kadi har hay fonjino wodi yahina rey pay koye men buyno sonji e frontière ji tout cela ɗum ko piiwoyto so koyno nafere moƴƴingol usine je nder Fouta Djallon demeɗen yaara yeeso andi hara kadi tawata en ne ay nayi waɗen piiji gome kono so tawi gandal ala en wata yaññude jawdi no woodi kono gande ala andi no ɗum ko gañanendi woni ɗum par ce que ɗum ɗon bonnanayi duwaɓe wonde ɗon ɓe bonnay kadi leñol ngol moƴƴa en tant que heɓali coordination Guinée fof yo waɗu coordination mawɓe kono enen Fouta Djallon moƴƴana en Guinée fof yo waɗu coordination mangu kono enen en duwaka wadde ɗum enen coordination men on ko ɗum remplace gouvernement men on sabuna ɗen sengiɗi ka nder leydi men lagine koma heɓen coordination wonɗo vraiment puissante sina ɗum marsata non mi sikki o coordination mo jogiɗen ɗo ni ko waña musidal juste quoi musidal social so musidal non ko musidal juste quoi tu vois coordination parce que coordonnaki ha ko andi yuɓɓodira moƴƴa parce que il faut horde moƴƴa silega moƴƴa min nataɓe yiɓe kiɓe keldi ɓe mari jawdi yiɓe wajoni falana en kono ƴanɗe ka rewete yaheɗon ɓe jogitaki ɗe kasi lamɗo pular mi weltanike ma hande yimɓe ɓen no tabiti o page men ɗo ñande o kono marɗa ko yewtaɓe e fe ko ɓe jokki en ko hara kadi hersidiral wono yaali yeeso min ko min nata kono marɗa ko yewta kadi peuple Guinée o kwatti kon taw ampay kon sare ko antun joni fayde men mari ɗo wolanomen ñande tous les jours politique on wallito leñol ngol Mouradou Moƴƴuru Demaska piiji buy miɗo welti weltorma Mouradou Moƴƴuru yo yimɓe ɓen ɓeydu ndarugol ma yimɓe ɓen wonde ɓe haalete haalaji kono si yahoyi ha ko kamɓe tigi taƴata vidéo ma on jooɗo waɗamo yeeso mum jala tawata ko goonga par ce que a waɗay imure hoore goonga en même temps a divertise ay taga ɗon e hoore kadi ɗa yewtorade mo haqiqa on donc yimɓe ɓen no doit continuer gol ndarugol ma min do de toute façon je t'aime et puis ko a neɗɗo kelduɗo min andi toujours gila law ko enen donc ko yimɓe ɓen continue ndarugol ma quoi iɗa mari avenir kadi molnaɗo par ce que gila nanguɗa lawol mangol yoɓe ndaru moƴƴa toujours iɗa yarde yeeso toujours a hande a yiltitaki toujours ko yeeso tun yarta yo Allah ɓeydane
haray non kadi waji kon waji to guinéen ben ko be accu miijagol fi transition ko be immo da soulèvement populaire transition ala la Guinée ko manda ko feccere manda woni feƴƴude Dumbuya o laamoto tatuma o faala o jonna goɗɗo go andi ko no watta ɗum parce que enen ko hunduko ko marɗen e wata moytirde le hunduko c'est impossible ko ma yimɓe ɓen fof ara daro enen ko wawɗen ko yewtagol jama on ko ɗo e ɗo reweten heɓen ɗum ɗo ko kamɓe andi si fof hawtoda e waɗa hunde nde si wiye ɗum ɗon ala jeen en tant que ko yimɓe ɓen woni ɓe wowlandare ɓe ka yaasi ɓe haalanayi ɓe fof inna andi ko niyeni habbe taw seeɗa ala jeen hawja e ɓe ɗaɓɓude niyeni ɓen fof ko ayɓe ala jeen noon par ce que ɓe ala ɓe yewtade gonga kam ala jeen kono ɓe neɓiri ka yaasi wo dolle ƴawri ɓe a faami kono ɓe fankiri wo Dumbuya heɓiri succès kamɓe succès maɓɓe on jippi hande yimɓe boyno wonduno e ala jeen ɓe fof ɓurɓe ɓen dogino yehi ka Dumbuya to sabu goɗɗum e angal e tanƴinare ko hande kadi ala jeen hettitata laamu ngum par ce que ko ɗum waɗi ɗum ala jeen ala wadde no duwirano en fait ɓe ala memminagol ɓe ala soñjugol lan ɗon ɓe ala soñjugol mo ko kamɓe wawile soñjugol mo kamɓe le si ɓe soñjali mo haray onay tagaɗo liibuɗo ka leydi men ko ɗum woni probléme on haray ɗen inne ala jeen yoɓe continue soñjugol mo muradu moƴƴureɗen ko ɗum lande nden ɗen encouragé Aliou Ba parce que Aliou Ba aussi c'est un très bon opposant et puis ɗeɗo balɗe miɗo yiwde koni mo yewtude no duwirano mo yewtude ko duwa konko neɗɗo men arɓe ɗo ɓen fof eɗen yiɗi ɓe teddini ɓe yimɓe ɓen saralon no jokki en ɓe commenti ha ɓe waɗi darapoji maɓɓe ɗin e joni noon a yi ko woni kon feƴƴude enter saralon e Guinée ko bomɓe e moƴƴuɓe ma ko moƴƴuɓe e bomɓe ma ko bomɓe e bomɓe woni yaadude ayno wadde vidéo ɗo jama on to ñilan seeɗa min mi inni min mi yiɗa Dumbuya mi faala kam kono kala Sierra-Leonejo bonɗo yo nattumo ka makko Sierra-Leone kadi yo suɓu kala Guinéenjo bonɗo ɓe attirmo la Guinée kono min la Guinée mi marata bonɗo hayso ko lanɗo bonɗo laami mi jaɓani min ko ɗum mi andi andi ene Pullo Fuuta ɗe yiɗi dogudu ɗe yiɗi ɓuttule heɓata koye hoore laamu ɓeyi hay na'i ma ɗin ka wuro ko ma konnita jokka goɗɗi ko ma dampe juro ma konnina yiɗen faala ɓuttu tun ko ma accen peyji ɗin haɓa ɗum kayno moƴƴani et puis ɓuttina andi ɓe sendidiraka andi Pullo Fuuta anda ɓuttina ɓe faalaka ɓuttu par ce que ɓe anda woni ɓe ɓuttina ñande ɓe ɓuttini woɓe anda e nafa ɓuttu andi Pullo no sikka kañum no ɓuttini en ɓuttina haysiɗa mari jawdi ma ndin ɗan goƴi ndin jawdi ma e ɗurde goɗɗo wawi ardude ɗon e pick-up alinna e arima yande mi naɓama a wara Alassane Dioma Tropics Guinée ɗana ɗo mbi ari ɓe kolndimo enen en ngala puissance en ngala power en ngala power en hettaki ko en tampuɓe kono woni ko en tampuɓe par ce que en ngala en fait en ngala assurance ko gonga mi weltanike mallanɗo pulature ɗo wara en faala ɗo jatta en faala ɗo waɗa en kala ko faala enen se ñinni enen non en hewtali on niveau taw on ko ɗum ko level gono haray bay ko sare de temps en temps kadi haray mi aroy tuma kadi joni noon en yi petit yero relance ke goy joni hay portoɓen no guerde ɗum Amadou Amlo wallitino moƴƴa fiyaɓe yaw campagne e jije honno on yejjitinde jijejo wannoɗo on ɗuma ɗon yimɓe ɓen ami Bachir voilà donc ɓe waɗɗo golle labbaɗe mo kala yanniyeji mum ala ɗen tori yo moɓɓen kadi tambita e ala ko wawa ɗo wawi so e artisiɓe buyno dogude yaha tawtoya CNRD fewɗoni hirdeji ɗi ngala hewde mo sutti luujo duufa joni noon ɓe andi artisiɓe fulɓe ɓen ɓe suttino duufane muɗa joni noon to no duufa muɗa gon kali ay miijiɗo ko ñama okkata ñama kalajo ekkitanokile duufugol joni noon hiɓe haɓɓiti koma ɓe susta yaade ka laamu ngo ay marama kankala ɓe ɗo ñaari tertomo tertomo jiwomo reedu e koolan mais imagine tu jiwomo reedu e koolan an hande mi yalɗa tiroda e fota e siga jiwo wawɗo a mariama kankala ɓe e min ɗo accu an kadi fi Allah quoi min mi toñata min tertolam terto bande mais ɗo ada wala mi nodda joni bobo labaɗo men gere ayika men naɓama ɗo karamo ko men gerama bay ko sare accata kanko ko tuma ɓutti o ya o memmina da o rucca jango kadi ɓe waɗante vidéo ji haray noon komɓe waɗanlam vidéo ko waɗanlam vidéo non on ɗo haɓɓitinde inde mum ɓutta ɗum non andi wali sek wi
wo sa woni da o lamu ma yimo wo ste inde mande wole takara daniki so ndo ko ya min panke se terto don ta da banan halan do do yonni ya wali sekka be no hebbinta ko tongo yata o memmina pankare o yobana yimbe ay paasi yimbe ya ha be na jinnari c'est-à-dire ma ba stratégie ka maîtriser publiquement ay tona sa sikki da banan tana inna ko da ndifo don sedaka don no ko jeli ka babinte ya sa sede ko mbappa nyando me yaltina andi dum futi parce que motagol acci grand mi ala nali ma fuy so mi tawtiri magada to men bonna e poloji di me na do no ya ile Canada ya daro denge ones awa den tom bayana inshallah ya net ya to waden bayana wajo den jama ti en garantom Chono sina mande ya arkuwa fa dala ba fo fi campagne. Tai ko nge bobo la ba do fotata to mo kala mo nge pe. Boy, donc boy ñu waxtaan ci leneen accu tawru lay ni min do yimbe dipu be arana mi ka do jango. Andi do ko nuwol da ko fi cebum kammo kañu nge dadol hayre. Ko heɓota ko fes. Awala si na mo non ko do rewete si pullo la mo hay. No, rewa tayi dim fi antiki dandi dum. C'est juste Andy il y a des hommes on dara be beze ne jalgo Andy ay lab don no say lambe be invité ay Maurice be Andy Sénégal do be mari system ku ciari no mari dole ave lambe ben ko ma jaba yimbe be wola fi ma be fo tama ko boni ma ko motti kono wabbe ko ma memane c'est rien et puis kadi pay ko sare ndari min anda kadi andi wono dum fo wono hay ex joangon ni mi anda kadi mi ala anda kadi contre makko mi molanaki mo fus je te jure ko nengal kambe nambe monanima kambe nambe monanima kambe be monanima ni be hipanima andi do be nakari no hubbe ka si fula musura rabudu kun hibbike mawdo fusa e wure ata sikko de be no weltanaki made fala ma vanzade kono kom tori alla tanawno agande alla beda ne cella parce que banada ma futaw stai mo hore hakkille makko no way wono way stai mo selli ara ko yettu dalla we alla mo yidi o kala mo alla yidi fannanali mo cellal wallahi selli na yimbe be fo kadi okora ngem fo ko falten danda en ko hula amin live ma weli mi jali do hamiron ke epi andi men silam fala jalde ko pay kun sa mi yata mi lang andi pita de jium pita ala jumpita ko mi fala ko yimbe be fo soutenu mo jumpita elle va pas mari inspiration moja e puis ko siddo ma kadi ko mo ley miro kon korko non ko kun kuye ati ko minya ko siddo mbama ko minya ngaccu ko siddo mbama ko goro mbama ayal bo dabbe gimberu si alla jabino mboma no jomboy do forese jo natta mo jomba jumpita e puis ange mboma kadi lam fala jonno no weldi tum ngap kere me den habi gasi jonno ko ari do mboma me ngaba mboma me je te rappelle hande ay fi mboma alaka wole de karezoji parce que mi fala ka fi makko de ya so ndo ko mammi men mina pankare ka fi makko wole invitumo ka page yoton invitumo yoton o ya karezo yo mi invitumo yo mi daru nyande ko mi invitamo do enen tato yewten do seda no ave mboma normalement ko yimbe do afamu de fi makko do ka de artiste jo mu do de toujours net do memmina do fi makko kono kambe toujours mais makko men ala problème mi adda mi jango déjà mi nodda mo me programme le 7 juin l'antora ma pay ko en conseil fond balde au jouay e casino de Paris le 7 juin to hata ko mo dum anno mi memmi kono fay mo ko andi tingol jamao parce que hande ko ma pousser leñol mengol e hodlugol ta walludo mengo walla men de men medenga parce que mi memmi na mi yahoye mi invita ko fo mi yahoye no te invité kala kayida sayfon balde abi fata ko ayilan si alla jabi jire quoi mi wada hamo te sala de ko mi ha enfin andi tabe habu en habe no mi habita time no be fo ko minyirabe an kadi mi senda tabe anda kadi andi pay ko na fi be fulbe do ko be yatta be habu en enen habidiren no mi jab no toujours ay kapana ko do mi wolno min tabe hulu en enen holindiren tay jab ay kelda akudeji men ay bindiren e feno motiranay fami donc j'aimerais que tout le monde yimbe be yaw supportamo parce que be yaw no casino de Paris donc
ɓe fala wadde concert ɓe won ndiyan ɗan naati ka nder sal kono meɗen andi Europe disposition ndi no ƴetta hay ndiyan saji ha geki ɗi jawi ndiyan natata casino de Paris jonnon no concert makko hewa pay kun sa trakas pay wada dum ha moƴƴa no wada sai fo wada ha moƴƴa so hebi 6 ko enen hebi 6 wada ha moƴƴa meɗen ngolor ma no si andi ka be wada ha moƴƴa wadi taba o be yettaɗo ba si jonni kongol harana wasi puccu fukkiti jawgol fello wallahi mi wada aray ko ɗum e yitidi kadi mboma ɗaɓɓutum o wara men wala pay kun sare deɗɗino mi yewtoma non andi non adwa ma jombude ganda kon non jomba do abbiya transition hollanna transition honɗum jama yewtane lampay kun sare onon ɓe ɗumanniɓe ɗo fo onon ɓe abonneɓe makko oɗo noon joni daranengo sira ɗum de min mi hokkete andi lammari ɗo kadi debbo iwɗo on ɗo noon no yiɗuma moƴƴa salama on to woni inomo Belgique ɗo mo yiɗuma moƴƴa moƴƴi mo heccuma mo heccirte wano settan menen kadi min jetti exemple on e nela simo yiɗi lan yo nodda gonga mati pay kusare andi ɗum non ko raccourci non kala fala joni min jetti exemple menen kayara o ko ɗon barete ala ko wola ɗo joni simo yiɗi la yo holla na non jiwɓe yiɗuɓe maɗoɓe ayɓe monano lande ɓe monano koto simba fu suwa wawanda min ñamma ko rondugol mo dongal no yewtiroyta ko hoɗo ko kanko andi ayali mi halle ma ɗon petit histoire ko goɗɗo e siraɓe mum yawno pigol mbahe a wi'ay pigol mbahe siraɓe makko ɓe pi mbahe ha itti bimbi ha ka fana andi no ngadi mbahe buy piyama ɓe wesi ɗum andi ɗon mbahe ɗo mari ñaande ƴetti mbahe on ɓe loowi ka saku 50 ɓe loowa seeɗa ɓe ya esiraɓe o ŋacciray ni ka ɗum ɗo ɗum ɓe na loowe tu ɓe loowa ɓe hocca ɓe cikka andi noon 50 mbahe hoore pullo ko teddi joni noon o faala ka e desiraɓe makko yoɓe accirni ɓe loowi ha saku on heewi 50 mbahe ɗiɗe rondimo pay kunkun iwtira ɓaawo keynam makko ɓe fokkiti ka fello andi noon saku mbahe e dande pullo ɓe yahi ha ka hokkunde fello siraɓe makko fuɗɗi fesude woya yo nene yomi liɓu o pay kunku wiya nene siraɓe wulli ɓe nayi yennayi ben fello aɗa ɓe sontike awa ko ɗum waɗi ɓeni omo anda mbahe rondoto andi yimɓe men no dowa wallidirde en dowa wallidirde mouradu moƴƴuru kono jeunesse men on ɓe ala faamude par ce que woɓɓe gono sortade jokka tampere mum ne non c'est normal andi weelaɗo kadi gram ko ettiɗe wo fo wonta gotum tawi salo yimɓe men ɓe yaaka administration ɗum yoɓe yew ka administration ande mi haalanama wano ka CNT ɗen dowa ko wafude ande hay ka présidence ɗen dowa ko wafude par ce que ka yimɓe ma ɓe ngala wa heɓata ko falɗa ko là aussi je suis parfaitement d'accord avec toi politiquement min monanaki fulɓe wamɓe ɓen ka administration ɓe wi ko neɗɗi be mo piruɗa seeduɗa on no ɓuuri e mo anda ko gonga hande sa pullo Fuuta mi jike ko Alpha Condé arta jonna mo laamu andon ko pullo lo'u na ɗum pullo Fuuta Alpha Condé ay kanko artata e lagine hawamaya komi non donc andi Dumbuya no yatude fulɓe Dumbuya